Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الشيطان الرجيم. يقول الله سبحانه وتعالى: واذكروا الله, jante innde Allah nden, في أيام, e nder ñalormaaji, معدودات, limaaɗi. Jante innde Allah nden e nder ñalormaaji limaaɗi. O jantagol ɗo on ko subbunhinnagol e mawningol Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗiɗo wiyete ayyamu tashriq, ñalaaɗi pocci ɗi, maana ñalaaɗi ɗi hajjunkeeɓe ɓen tawata no ñiiɓi Mina ɗin. Ko ɗi wiyeten kamen ga ñalaaɗi layya ɗin. Layyagol ɓe ngeli ko ñande julde, ko ñande woni lasili on. E bimbi julde, e bimbiti julde, e bimbiti julde. 3 jours ɓaawo juulugol iidi donkin. Ɗen ɗon ñalaaɗe ko ñalaaɗe jantorgal innde Allah tabaraka wa taala. Hay so tawi noon eɗen anndi yimɓe buy no faljude waɗa ɗe ñalaaɗe fijindaaru, yima ama. A nanay radio hoy koye fof no informa, awa do ñama kalaajo kaariijo, hino mari fijindaaru nokkel kaari, no tora fof yo aru fii juldeere nden. Wonaa noon duyraɗen enen julɓe ɓen. Enen julɓe ɓen ko Joomiraaɗo noddi en, "Wadkurullaha." Wadkurullah, dhikrullah no seede e yima ama. Jante Allah subhanahu wa taala, jantandeeji subbunhinagol, mawningol mo, sintirgol, yettugol mo. Waɗee ɗum ñande 11, e ñande 12, e ñande 13, lewru donkin ndun. Joomiraaɗo subhanahu wa taala, "Faman ta'ajjala", kala heñiiɗo, "fi yawmayni", e nder balɗe ɗiɗi, o woni Mina balɗe ɗiɗi pet, ɗum ko woni bimbi julde. Bimbiti julde on, ɓaawo nde o feri jamoraaji ɗin, o rewri ɗon, o feƴƴi, "fala isma alayhi", junubu fawaaki mo. "Wa man ta'akhkhara", mo hootiti ka weeri ɗon ñande ɗiɗi on, o sabbi haa ñande tati on, o feroyi jamoraaji ɗin, si o yahi, "fala isma alayhi", zunubu alaa e hoore makko. Yo taw tun heñiiɗo on wo, nennitiiɗo on wo, sabu on hara ko kulol Allah, ko ɗum Joomiraaɗo wi, "Liman ittaqa." Wonande waɗirɗo kulol Allah, waɗirɗo fii Allah. Hara na hawjugol tun. "Wattaqullah", reene Allah. "Wa'lamu", annde, "annakum", onon, "ilayhi", ka Allah, "tuhsharuna", mooɓoyte ɗon. Hawjuɗo wo, nennitiiɗo wo, haray ɗo no habbi fottoygol ka Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala. Haray kadi hajjunkeejo, ka goonga goonga no duwa o etagol kanko o feroyo jamraaji ɗin balɗe tati non, ma balɗe ɗen nayi non. Parce que so wi balɗe nayi, haray en wattori ñande julde. So en itti ñande julde, haray ko balɗe tati. Ñande julde ko jamraaru wooturu ferete, maanaa ko nokku ngootu ferete. Amma bimbi julde e bimbiti julde e bimbiti julde ko nokkeeli tati ferete. Feroɗaa ɗo, feƴƴaa yeeso, feroɗaa ɗon, feƴƴaa yeeso, feroɗaa ɗon, ko ferete kon ko kaaƴe jeeɗiɗi. Haray noon ɗum ɗo no haanani julɗo ka o eto o waɗana hoore makko, hara o nelaali goɗɗo. Sinaa taw o waawataa few. Ɗum hannde no heewi yimɓe ngaameelo tun ko defata ɓe e nelugol. E hoolere o jantagol innde Allah ɗo ka bugagol ɗi jamraaji, du'oyagol ka darniye, e ɗi du'eteeɗi ɗon fof e nden nokkuure ɗon, ko ɗin fof naadoraa ɗo, "Wadkurullaha fi ayyamin ma'dudat." "Wa minan naasi", no woodi e yimɓe, ko ɗum woni fof hinaa gootum. Tawi woɓɓe no yehi ɗaɓɓere moƴƴere, woɓɓe kadi haray no yehi haɓoygol Lislaam. "Man yu'jibuka", ɓe no haawino, ɓe no wele moƴƴa non, "qawluhu", konngol mum, "fil hayati dunya", e nder ngurndan aduna ɗan. Si mo yewtiima fii aduna, ko naafiqeejo goy, yewtere makko nden laaɓi. Kono ko faandori ko fil, yani so yewtiima, ko o jogitii diina, ko o kipi diina, ko o watanii la fii diina, a weltanto mo, okkoraa mo goɗɗum. "Yu'jibuka", kono kanko mandi, ko waɗiri kon, ya waɗu ijaabu e makko, ko "li yatluba dunya minka". Ko ɗaɓɓir aduna faade e maaɗa, ko ɗaɓɓire goɗɗum. Ya okkor mo, ya wonan mo garanti, ya ñawlu mo, ya wallito mo fii haaju makko e haajuuji aduna no moƴƴira, na fii laakara few. Haawinte konngol makko ngol. "Wa yushhidu Allaha", mo seedintina Allah, "ala ma fi qalbi", ko woni ka nder ɓernde makko. Ɓernde makko no laaɓi poy. Himo yiɗu ma, himo yiɗi diina kan, himo anndi ko wakkiliɗaa kon. So wacciima tawo, a faalte jonde mo ko jogiɗaa fof. Kono waɗi na wowluɗo ko weli, wattori no labiraa, no yaadiri e Lislaamu, na wattagol ngol tun. e wowlugol welɗi ɗin tun ɗaɓɓaa ka Lislaam. Goɗɗo no waawi ɓornaade haa moƴƴa, wo jogoo hunnduko welko, hara ko doomir ɗum. Naa fii diina fus. Tawa kono Joomiraaɗo subhaanahu wa taala wi'i ni, naafiki no heewi wa'ugol non. Tawa yiɗaa Lislaamu few, tawa faalaaka Lislaamu few, wa huwa aladdul khisaami. Yeddondirteeɓe e Islaam ɓen fof, kanko ɓuri wonde dundarankeejo. Kanko ɓuri sattude dartagol Lislaam. Kono so comportike, so yewtiima, ko ɓeyata ko yo neene bay baaba maaya. Ɗen anndi ko hoore ɗum ɗo, woɓɓe woni e rondoyaade conteneur je defte ka Aarabuuɓe ɓen, maa dolokkaaji, maa paɗe, maa tamaro, maa ko nannditata e muuɗum, yaha rondo penaale e rapport ji fenaande e filmuuji ɗi woɓɓe woni e gollude. Alay tawa ka janngetee ɗo filma duɗal ngal. Immo ƴetta ɗum ɗo, yaha ñaamiroya e geɓal muuɗum aduna. Ɗum no heewi ten. Kala ka tawi moƴƴere no waɗee, filma. Kañum ko woni e filmude, an a sikkay ko saakitini ɗum diina. Annda ko walliri ɗum intérêt muuɗum. Faalaaka diina few, a tawi ko banndiiru juulata e waqtuuji ɗin wonde. Aladdul khisaam. Joomiraaɗo subhaanahu wa taala wi, wa idaa tawalla, so hucciti, sa'a, o heñoo, ko ɗum woni o yaha, fil ardi, ka leydi, li yufsida fiha, fii yo bonnu e nder leydi ndin, wa yuhlikal harsa, o bonna gese, wan nasla, o wara piiji rimeteeɗi tawa no mari wonkiiji ɗin, wano ɓiɓɓe dammi ɗin e na'i ɗin e gelooɗi ɗin e baali ɗin e ko nanitata e muuɗum e gerto on. So arii ka julɓe ɓen, o tawi ɓe remi ngesa, maa hiɓe aawi jardin, o fertoto, o ɓoray. So tawi mumunteeji maɓɓe ɗin, o soppay ɗi, maa o fella, o wara. En fof hiɗen anndi déjà ko feƴƴunoo seeɗa e balɗe ɗo, telen Gegedu ɗo warugol e dammi julɓe, maa ko feƴƴunoo ɗo e Tanngo e hoore na'i, daro fella ɗum, soppa ɗum, e hoore taa ko añugol tun, yaani yimɓe wa'uɓe nii. Ɗum non kadi ko huunde bonnde non, ko huunde nde o naafiqiijo moolanaaɗo anndaaɗo no e Zurayq, nde o ardinoo fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, o waɗi ɗum. Ko ɗum waɗi ko oɗo waɗanoo kon kadi, hay gooto waɗaaka ɗum. Waɗi oɗo nannguno, o nanngano arano non ko gite ɗen fusaa tawa ɗe puccitaa few, so fuɗɗaa non gollondireede. Neɗɗo bonɗo nii, Joomiraaɗo no sifaade nii, etagol non ƴetta sifaaji o ɗin, ko ƴettugol sifaaji bonɗi. Wallahu, Allah laa yuhibbul fasaad, o yiɗaa neɗɗo waɗoowo dégâts, neɗɗo bonnoowo, Allah faalaaka mo few. Ñaamee yaron, ta on bonnu, ɓornee wota on fantin, piiji ɗin fof no waɗaa kon limite no woodi. Bonnugol ngol welataa Allahu tabaaraka wa taala. Joomiraaɗo subhaanahu wa taala, wa idaa qiila lahu, so wanaama, ittaqillaha, reeno e Allah, akhadhatul izzatu, ƴetta mo mawnintinaare, bil ismi, sabu zunuubi ko rondi kon. Sa bani Adama waajaama yo hulu Allah, wi min ta fillano ma ɗum. Ara yetaama le ɗo goonga, on no hulu Allah. Ɗum no waawi fewtude wonɗo o wonɗo. Kala wiiɗo ma hulu Allah ko giɗo ma. Seede muɗum Joomiraaɗo subhaanahu wa taala wi Nelaaɗo mum on hulu Allah. Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. Neɗɗo, wota o mawnintinano waajeede, wota o feƴƴu waajeede, wota o ronku, ta jooɗo ɗo hara gooto suusataa ma waajaade. Moƴƴanaa neɗɗo. Neɗɗo ko yo jaɓu, o newo, o wela fii, o habbo koriseede. Koriseede na ella. Koriseede na ella. Sahaaba en no jaɓaynoo Nelaaɗo korisa ɓe. Hiɓe jaɓaynoo korisirde hakkunde maɓɓe, gooto kala waɗɗo erreur, oya, yani, wurtana mo, o jaɓa ko o wurtanaa kon. Ɗum no tawa e jikkuuji yimɓe gomɗinɓe Allah subhanahu wa taala. Kono so tawi on tigi horonnike, ko ɓay ko tew zunuubu. Fa hasbuhu, Joomiraaɗo wi yonii mo jahannam, yiite jahannama ko naata e muɗum, wala bi'sal mihaadu, nge bonii ndaɗɗudi. Tawi ko ngel weƴƴituɗaa ka waaloyoɗaa maa ka jooɗoyoɗaa. Wa minan naasi, no woodi e yimɓe kadi, man yashri, ɓe no yeeya, nafsahu, wonkii mum, wonkii maɓɓe kin hiɓe yeeyude ki. Kono kamɓe ko honɗum ɓe woni e ɗaɓɓirde ki? Ko honɗum ɓe faalaa yo ki soode? Ibtigaa mardatillaahi, ko ɗaɓɓugol yo Allah wele ɓe. Hay ki yeebii yo Allah weltano ɓe tun. Kamɓe wonkii maɓɓe kin ko marchandise. Wonkii maɓɓe kin ko wonaa ke yeeyeede. Kono ko soodata ki ko huunde wootere, ko Allah. Ko ɓe ɗaɓɓata kadi e juuɗe Allah ko yo weltano ɓe, o okka ɓe moƴƴere makko nden. Ko ɗum ɓe ɗaɓɓata, e naa goɗɗum goo. Wallahu, Allah, ra'ufun, ko newaniiɗo, bil ibaadi, jeyaaɓe makko ɓen. Mo udditi dambugal ngal, arɗo yeeyugol woo soodanay mo. Ya ayyuhalladina amanu, ko onon yo ɓen gomɗinɓe. Udkhulu, naate, fi silmi, nder lislaam on, kaffatan, no o fotata. O fop aqiidaaji makko ɗin wo, yani ko ɗum woni dewe ɓerɗe ɗen wo, dewe ɗenngal ngal wo, dewe tere hedditiiɗe ɗen wo, huuwondiralji ɗin wo, jikkuuji ɗin wo, needuuji ɗin wo, ñaawooje ɗen wo, fop yo taw ko e nder lislaam wonɗon, ko wonɗon e yaade, ko taw wonɗon e fubbaade. Wala tattabi, wota on jokku, khutuwati shaytan, taaɓalle seytaane. Wota seytaane mortinir on seeɗa seeɗa. Innahu, seytaane, lakum, wonande on, aduwwun, ko gaño mooɗon, mubinun, ɓannguɗo ngaygu. Islaamu, so a jogitike ɗum, seytaane arante, imma o ɗaɓɓire gootel e piiji ɗiɗi. Ya ɗuytu kunɗa. Ɗuuɗu ko wonɗa waɗde kon, ɗuytu, waddoy ɗum ɗo en, a ɗuytu ɗum ɗo. Ɗuytira seeɗa seeɗa, haa tawa a ɗuytiino hay farillaaji ɗi. Wonde ɗuyta haa woriraani. Wonde kadi mo puuse, so tawi ɗa wakkili a memortaako ngon senngo, nde mo ama puuse, ɓeydu kunɗa. On kadi ɓeyda, ɓeyda haa feƴƴitoya fiw. On kadi aray, o heɓi kanko ko faalaa kon, puisque ko faalaa ko huunde wootere pet, ya iw ka laawol Allah. No iwirɗaa ɗon woo non, si ko gaanin maggol arɗaa wonɗaa no wela mo. Si a ara haa e maggol feƴƴuɗaa, yeeso maggol kadi feƴƴitoyɗaa no wela mo. Kanko ta won tun e maggol, ko ɗon o yo sakkoto mo. Ko ɗum waɗi wakkilagol wona ɗon e finndeeji mun ɗen, e jikkiruuji mun ɗin, e dewetere hedditiiɗe ɗen, e huuwondiralji ɗin, e ñaawooje ɗen, ta piiji maa ɗin fop, haray ɗe hoore Alqur'aana e Sunna, na wasi ko huunde welde fii. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo nodda yo daro e ɗum ɗon, gonɗinɓe ɓen fof nodda yo daro tabita e ɗum ɗon, welaa tabitude kono ɓe wakkilo ɓe tabita. Fa in zalaltum, so mortike, min ba'di, ɓaawo ma ja'atkumul bayyinatu, hujjaaji ɓannguɗi ɗin ari e mooɗon, no laaɓani on jooni ko no waɗetee, ko no accetee, fa'lamu, annde, anna Allah, wonde Allahu, azizun, ko fooluɗo, hakimun, ñeeñuɗo. Qur'aana no ɗuɗɗina fa'lamu, miɗo faalaa mo kala men yo artir haqqille ɗo, fa'lamu. Hara Joomiraaɗo wi'i en anndu, hara o faalaaka en anndu? I'lamu, so yeeto en no wayi. Ko ɗum waɗi janngugol asma'ullahi wa sifatihi on, no tawa ko Qur'aana ɗaɓɓi nokkeeli ɗuuɗuɗi. Fa'lamu, on say Joomiraaɗo yeeto en non ko faalaa kon, yi'e en anndu e makko. Si ko doole o jogii, si ko ñeeñal, si ko yurmeende, si ko yaafuye, si ko nanngal, si ko tikkere, so yeeto en ko jogii kon. Kono ko en annduta, parce que so a anndaali, kara han si jogoɗaa e soobee. Hal yanzuruna, ene ɓe no faditi, illa an ya'tiyahum, si wonaa ara e maɓɓe, illa an ya'tiyahumullahu, si wonaa Allah ara e maɓɓe, fi zulalin, e nder niɓe, min al-ghamami, immorde ka duule, wal malaikatu, e malayka ɓen, wa qudiya al-amru, fiyaake on ñaawe, wa ilallahi, ko faade ka Allahu, turja'ul umur, fiyakuuji ɗin fof ruttoto. Yaani ɓe saliiɓe Allah e Nelaaɗo, yedduɓe, ɓaawo nde hujjaaji ɗin darii, ɓe habbaaki si wonaa ñande Allah ari. Ardu makko nun no feppondiri e makko, naa no ardeten non enen. Kono non ko ardu haqiiqaaru feppondirndu e Allah goongaajo on. O ara e niɓe immorde ka duule, ɗum ko ñande darngal fii ñaawugol laɓɓina hakkunde jiyaaɓe ɓen. O ara malaykaaɓe ɓen kadi ara, tawi ɓe saffini saffeeji wano ardi non e Suuratul Fajr. On tuma Allah ñaawa ñaawoore makko nden, ko waɗi non affaire ji tagoore nden fof, ko ka makko kanko Allah subhanahu wa taala woni ko ruttotoo. Sallandi Bani Israil, an yo Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, lanndo Bani Israila ɓee ɗoo saliiɓe, ko adduɗaa kon tawi le hiɓe anndi ko goonga. Kam no foti aataynahum, ko min okki ɓe min ayatin immorde e mu'jiza bayyinatin ɓannguɗo. Miijite, yani lanndiiɓe ko aaya hombo e aayeeje, no ɗe foti, ko min addani ɓe ka defte maɓɓe fewnayɗe e goonga. Ɓe yeddi ɗe, ɗe fap, ɓe ɗuuri ɗe, ɓe ɓoyli ɗe, ɓe itti ɗe ka place ka ɗe waalinoo ɗen. Ɓe wattitiri neema Allah on keeferaagu, hujja darii e hoore maɓɓe. Joomiraaɗo wi'i, "Man yubaddil", kala wattituɗo ni'matallahi, neema Allah on, min ba'di, ɓaawo ma ja'athu, neema on ari haa hewtii mo, fa inna Allaha, pellet Allahu, shadidul iqaabi, ko sattuɗo lette. Zuyyina, cuɗanaama, lilladina, wonande ɓen, kafaru, yedduɓe, alhayatu dunya, ngurndan aduna ɗan, wa yaskharuna, hiɓe jalkita, min alladina, ɓen, amanu, gomɗinɓe. Heeferaaɓe ɓen ko aduna ɓe woni ɗaɓɓude développement. Ɗum ɗon no cipparante o ko ɓe prêt. Kala leydi ndi développa aduna muɗum, ɓe jala ndin ɗon hay si ko gomɗindi. Hannde si leydi no gomɗini, haray ko ɗum wiyetee développement o. Walladina ttaqaw, ɓen reeniiɓe e Allah, fawqahum, no senngo dow heeferaaɓe ɓen, yawmal qiyamati, ñande darngal. Maanaa ɗum ko wonoyta ko ñande darngal. Nden ñande taway gomɗinɓe ɓen, pellet no senngo dow heeferaaɓe ɓen. Wonaa ɓe gootum. Wallahu, Allah, yarzuqu, himo arsika, man yashaa'u, on mo muuyi, bi gayri hisaabin, ko aldaa e limangol mo, ko ɗum woni aldaa e hasiboore. Kana nnaasu ummatan wahidatan, tawi yimɓe ɓen fof ko jama gooto gomɗinɗo, tawi jama on fof Adama taw ko julɗo. Puisque yimɓe heeferaaɓe ɓen no faala en mbaadinande wali lasili yimɓe ɓen ko rewgol sanamu no. O diina, ɗum neeɓaali ko ɓe nanngiti o diina. Ko ɗum waɗi ɓe waɗi ko wiyetee culture, yaani wurnitugol rewgol sanam. Ka inɗe, ka conci, ko ɗum hay ka meɗen no ɗi anndi ko wiyetee ɗe mari alqawmiya alfulaniya. Fulɓe faaleteeɓe yo taw paɗe ko wattoto ɗen ko garam keɓe moƴƴinta kon tun. Conci ko leppi e mbasan, e ko forestier ɓe moƴƴinta ko, e ko iwrata Afrique du Sud, ta conci ko ɗum tun. Maana, tigi tigi ko ɓe wowlata Allah kon ta no hulɓini. Ɗum ɗo ko kufur waade. Neemaaji Allah ɗin ɗi sansata si. Kala ko Allah neemini, ɓen haani neeminorde yetta mo. Hara yeddaali mo. Amma faamingol ɗo no wurnitude keeferaagu kinngu, sikka ko kanngu woni asli on, naa goonga. Ko rewgol Allah tabaraka wa taala wootinɗina mo, ko ɗum woni lasli on. Kaa en wi'ay Adama hari ko rewoowo sanamu, kaa Hawwa hari ko rewooɓe sanamu. Ɓen ton fof ko diina l'islam jokkunoo. Woodii ka woɓɓe yeddiri Allah, kono naa rewgol sanamu. No tawa e maɓɓe ibnay Adama. Ɓiɓɓe ɗiɗo Adama goo, goɗɗo e maɓɓe yedduno Allah. Kono ko honɗum wonnoo yeddungol ngol? Ko qatlu nafs, warugol hoore. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, kala warɗo hoore, ɓiɗɗo Adama adiiɗo warde on no mari ɗon geɓal. Sabu kanko adii meminde on bone ɗon. Hannde mo heɓoyde geɓe buy honno? Par jour hannde, on adnooɗo waɗde ɗum mo mari buy. Ko ɗum waɗi kereyugol ɗo huunde bonde. En tout cas, ɗo jokkoyɗo nde wo hara eɗa mari pourcentage. Ɗum waɗi haa fewndo yimɓe Annabi Nuuhu ɓen, ko ɗum wiyetee mawɓe makko ɓen, adiiɓe mo ɓen, ko e nder ɓen ɗon yimɓe kadi feewuɓe, jokkuɓe diina, ɓe faati seytaane heɓi elan ɗon. Wii ndaaro ɓe ko yimɓe moƴƴuɓe ni, wakkiliiɓe ɗon du'a, awa tigi tigi waɗande ɓe fotooji, annditon ɓe. Ɓe waɗi fotooji. Ɓe yahi ɗon seeɗa, ɓen waɗunooɓe fotooji ɓen ɓay maayi lanni, arɓe ɗon ɓen tigi tigi wii, "Ha, ndaara ɓe no teddunoo e juuɗe ɓe waɗuɓe ɗi fotooji ɗo, eɗen haani ɓe mawninde ɓuri ko ɓee ɗo mawninnoo." Ɓe mawninnoo haa tawi jooni si ndiyan satti, ko ɗon ɓe torotoo. Ɓe torii ɗon haa ɓe torii ɓe. Tawi sirku waɗi, Annabi Nuuhu nulaa. Tawi fewndike fewndo Annabi Nuuhu, o nulaa. Ko e musidal makko ngal, e leñol makko ngol, ko e ɗum ɗum ɗon waɗi. Ibn Abbas na fillitani en ɗum ɗon. Idan ko ɗon fuɗɗaa luutondireede, ko ɗon ɓe acciti laawol ngol. Tawi ɓe luutondiri annabaaɓe ɓen ko addi ɓaawo kon. Ko yimɓe moƴƴuɓe ɓen addi ɓaawo kon, ɓe luutondiri ɗon. On saa'i Allah nuli Annabi Nuuhu e maɓɓe, woni awwalu rusul. Kanko woni arano e nulaaɓe. Ko ɗum waɗi Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala jama on fof ko huunde wootere nun. Jogiiɓe tawhiid, rewa Allah subhanahu wa ta'ala. Ari haa e laawol, woɓɓe seli. Fa ba'atha Allahu nabiyyin. On saa'i Allah nuli annabaaɓe ɓen, mubashirina, weltinooɓe, wa mundirina, e hulɓinooɓe, wa anzala, o jippini, ma'ahum, wonde maɓɓe, alkitaaba, deftere nden, bil haqqi, sabu yo goonga on tabitu, ko selaa kon iwee e muuɗum. Li yahkuma, fii yo ñaawir, bayna naasi, hakkunde yimɓe ɓen, deftere nden, kanko annabaajo on, fii ma ikhtalafu fii, ko yimɓe ɓen luutondiri e mum kon. Si yimɓe luutondiri ko deftere nden, duwaa ɓe ñaawande e sunna on. Kono si julɓe hulii yo ɗum ñaawan ɓe, ka ɓe jooɗii o ɓe addii pehe maɓɓe wallini deftere Allah. Si ko jon galleeɓe mum haɓi, si tawii ko baabaajo maa neeneejo ɓiɓɓe mum haɓi, tawi ko kawtal e kawtal haɓi, haɓuɓe woo na yo wowle innde aaya, na yo wowle innde hadiise, ko yo wowle tun, iftiradiyan, pehe, min ko ɗum mi yi'i. Si jannganen ɓen Alqur'aana ko wi'i, e sunna Nelaaɗo on ko wi'i, e nde ɗo bonnere heɓa no ɓe artira, e hoore hara ɓe mari baraaji. Ko fii yo ñaawire ɗo jippini de, liyahkuma bayna nnaas bil haqq fii ma ikhtalafu fii. Wa ma ikhtalafa, luutondiraali fii e nde ɗo deftere, illa alladhina, so wonaa ɓen, utu, okkaaɓe nde, min ba'di ma ja'athumul bayyinatu, ɓaawo nde ɓanngandeeji ɗin ari laaɓani ɓe, maanaa aayeeje ɗen ari, ɗe yewtaa, ɗe laɓɓinaa e ɗelle annabaaɓe ɓen. Yo non tawi yeddondiral ngal baghyan baynahum, naa fii laaɓa, naa fii goonga on anndaaki, ko ngayngu tun wonngu hakkunde maɓɓe. Goɗɗo si faalaaka goɗɗo, hay so addi goonga on ɗum de o ƴettata. A feewiraali ɗo, a nunɗiraali, a laaɓiraali leedu fii fof wi way ko goonga ma. Woɓɓe wiyete poro, woɓɓe purƴete. No waaɗa wo non, si ɗa ko hamba de. Ko si Qur'aana wi Nelaaɗo on tigi, "Wasbir ala ma yaqulun." Muñño ko ɓe wiyata. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min Min qabli. A hulaa ɗum. Fof fottantaama. Fof fottantaa ko jokkuɗaa. Kono wakkilo tun wona e goonga on, nodda e goonga on. Toroɗaa Allah subhanahu wa taala yo hawrinde e goonga on. Toroɗaa Allah hara naa e fenaande wonɗaa eɗa noddude ɓe yimɓe ɗo yeddunde e hoore ɗum ɗon. Allahumma rabba Jibril wa Mikail wa Israfil. Fatira samawati wal ardi alima al ghaybi wa shahada. Anta tahkum bayna ibadika fima kanu fi yakhtalifun. Ihdini lima ikhtulifa fihi min al haqqi bi idnik. Innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Ɗum ko sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maakugol ɗum. Nde eɗa cippira o tawa eɗa hooli eɗa jogii goonga. Walla, walla yahdi mo fewna man yasha'u on mo muuyi. Ila siratin faade laawol mustaqimin fewngol. Ko ɗum waɗi fa hada Allahu alladina, Allah fewni ɓen amanu gonɗinɓe. Allah fewni gonɗinɓe ɓen. Lima ikhtalafu fi ko e luutondira e mum kon. Ko yimɓe ɓe luutondiri e mum kon, Allah fewni gonɗinɓe ɓe min haqqi immorde e goonga on bi idnihi. En anndi ko ɗon Nelaaɗo ƴettunoo ngol ɗo du'agol. E ɗum ay makko kanko Allah subhanahu wa taala. Wallahu, Allah yahdi mo fewna man yasha'u mo muuyi ila siratin faade laawol mustaqimin fewngol ngol. Am hasibtum, ka on sikku, an tadkhulul jannata, on naata e aljanna tun, walamma ya'tikum, hara araali e mooɗon, masalu, sifa, alladina, ko arnoo e ɓen, khalaw, yawtuɓe, min qablikum, ade mooɗon. Massathum, memiino adiiɓe on ɓen, alba'sa'u, satteendeeji, waddarra'u, e lorraaji, wa zulzilu, ɓe yeƴaa, hatta yaqula arrasulu, haa Nelaaɗo on tigi tawi no wi'ude, walladina, kañum e ɓen, amanu, gonɗinɓe, ma'ahu, wonde e Nulaaɗo on, tawi kamɓe fof ɓe wi'ude, mata nasrullah, ko nde tawi ballal Allah ngal arata. En yi'i Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, o maakani en wonde no woodunoo e adiiɓe en, ɓe tawata seeranje joƴƴinaama e hoore muuɗum, seekaama haa woni pecce ɗiɗi. Woɓɓe kardiraama kardaaje haa teewu e ƴi'e seedi, kono ɗum senndaali ɓe e diina. Jooni noon, si ɗa haɓɓitii ɗo an, ko maaro e teewu e guri e gatar tun jogortaa diina, anndu ko haa ñande fottuɗaa e jarrabuyeeji ɗi fof. A sikku an naatoygol aljanna ko nii tun, sikka aljanna ko jirtu, sakko ɗum banjiree nii. Aljanna na jirtu dey. Aljanna ko valeur. Mo yiitere yi'aali, nawru nanaali, jolaali hari e ɓernde taho. On valeur ɗon waata yaade ma nii tun. Wuura e weli e foti ta kadi ko direct aljanna. Subhanahu wa taala si on sikku ko non warrata. Na non warrata. Joomiraaɗo yo Alla wattane yiila. Inna nasrallahi, tabiti ballal Allah ngal, qaribun, ko ɓattingal. Yas'alunaka, ɓe lanndo ma, maada yunfiquna, ko honɗum ɓe okkitirta? Qul, wi'ɓe, ma anfaqtum, kala ko okkitirɗon, min khayrin, e jawdi, falil walidayni, waɗane mawɓe mooɗon ɓen taho, ko ɓen ɓuri foddude e ko mooɗon kon, ko ɓen adorte. Wal aqrabina, hikkon ɗon ɓaɗorinaaɓe mon ɓen ka enɗan. Sakkagol e ɓaɗondiraaɗo mum e enɗan ko sadakaaji ɗiɗi. Sakkagol e mo ɓaɗondiraa e mum enɗan ko sadaka gooto. Ɗa ko sadaqatun wa sila, ɗa ko sadaqatun faqat, ay fa hasb. Wal yatama, sakko ɗon kadi e alyatimaaɓe ɓen, ɗum woni ɓe baaba e mum maayi, tawi ɓe hellifaaka taho ɗo, eɓe fellifeede, kon tan ɗo wiyete alyatim. Wal masakina, e miskinooɓe ɓen, wabni sabili, e ngaggiiɓe ɓen e laawi, e ngaggiiɓe ɓen e laawi. Foti ɓe paanu masinji, wallon ɓe no ɓe paanitira. Foti ko paasi lelli, lellitanon ɓe. Si ɓe seppay woni ko heege joƴƴini ɓe, ñamminon ɓe, ko ndiyam yarnon ɓe. Si ko conci ɗi lanni, ɓornon ɓe. Wa ma taf'alu, kala ko waɗɗon min khayri, moƴƴere, fa inna Allaha, tabiti Allah, bihi, nden moƴƴere ɗon, alimun, himo anndi fii mayre, o yoɓay on. Kutiba alaykum, farlaama e hoore ma, alqitalu, piirugol e heeferaaɓe, wa huwa, piiridugol e ɓe heeferaaɓe, kurhun lakum, no metta on. On faalaaka ɗum few. Wa asa, hawnaaki, an takrahu, nde añoton, shay'an, huunde, wa huwa, tawa huunde nde añuɗon nden, khayrun lakum, ko moƴƴere wonande on. Wa asa, hawnaaki, an tuhibbu, nde yiɗoton, shay'an, huunde, wa huwa, tawa nden huunde nde yiɗuɗon, sharrun lakum, ko bone wonande on. Yiɗugol jooɗagol hara haɓidata e keefeero fof wona gootum, aduna fof wona paix. Tawa ko kufru woni e marsude, ko bone mon. Miigol, tigi tigi on ta goɗɗo men min gereejo o fitna, si ɗum no ɓutti ɗaɓude ko ñaama, ɗaɓude ko wara, yara. Ɗaɓude ko ñammina ɓeynguure ma, wala e ka cuum maɗa, ɗum ɗon dey, haray ko yettude Allah. Hay si tawi ɓiɓɓe ma ɓen no addoyde fattu, ɗum ko yettude Allah. Hay si jiwɓe ma ɓen no yaade yeeya hoore muɗum arta tun, haray ko yettude Allah. Hay si ko keeferaagu na ñaawireede e leydi ndi, haray ɗum ko yettude Allah. Haray Allah yettaaka taw. Haray ɗum ko yeddude Allah noon, na yettude Allah noon. No metta on haɓidugol e heeferaaɓe ɓen, subhanahu wa taala wi ko noon ne moƴƴani on. Himo anndi noon ko welata wonkii ko ɓuttingol ɗo. Wallahu, Allah, ya'lamu, Allah no anndi. Wa antum, onon, la ta'lamuna, on anndaa. Yas'alunaka, ɓe lanndo ma, ani shahril haram, piiridugol e heeferaaɓe ɓen ka lebbi hurum ɗo. Ko ɗum ɗi lebbi hurum. Lebbi hurum ɗin hiɗen geli ko ɗin nayi. Wooturu feereeru e tati jokkondirɗi. Ɗum woni jombente e juldaandu, sabbordu param, sabbordu donki e donkin. Sabbordu donkin e donkin e jombente e raajibi, sawwal. Ko ɗi wiyetee ashhar al haram. Ɗii ɗoo Aarabu jaahiliya no mawninoo ɗi moƴƴa. Kono ñande goo Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam immini Abdullah ibn Jahsh no gasa. Ɓay goɗɗo waɗa waham e nder ko ma sigi innde nden ko non. Yo yahi o ndaaroya alhaali Quraysh, setewol goo no arde. O yahi, o hewtoyi ɓe. Tawi ko ñande 28 maa 27 sabbordu donki. Maa paran sakkitiindu. Mi yejjitiino ɗon. Non, non, e honno, Muharram. Jombente. Tawi so accii haa janngo, tawi ɓe naatii ka nder hurum. So o waɗii hannde, taway ko ka lewru hurum o waɗi. O faalaa kala ɓe fuutoo. Tigi tigi o tiiɗi dagal o doƴƴe goɗɗo e maɓɓe, on no waaloyi ɗon. Tawi waɗi yella. Warugol ka lebbi hurum o, waroygol wonɓe ka hurum o, ka o rewnoo ɗo, hari ko yo terto ɓe, ko ɗum woni maslaha on. Ko yo anndu tun ko nii fewndo ɗo, o tawata compte rendu. Ɓe ƴetti hono teeri ko woni e juuɗe makko, ɓe yilti. Quraysh ari heɓi no haɓunoo Nelaaɗo e wondiɓɓe mum meere, no ɗaɓɓande ɓe innde bonde. Ina ari heɓi ka teppe e wowle, ɓe yalti e campagne. Awala, Muhammad jooni huncii lebbi hurum ɗin, o waɗi gere e majji. Ngin haala wi junjaa moƴƴa. Qur'aana jippi wi, "Yas'alunaka", ɓe lannda ma, "ani shahril haram", fii ɗii lebbi hurum, qitaalun fii. Joomiraaɗo wi goo on, "Qul", yeeto ɓe, "qitaalun", warugol, "fii", e ɗii, "kabiirun", no mawni, ko ka kabaa'iru dunuubi tawa. Ɗoo ko faljere. Kono non Quraysi duwaaka nde wowlude. Joomiraaɗo wi Quraysi duwaaka, heeferaaɓe ɓen duwaaka nde wowlude faljere nde. Fii honɗum? "Wa saddun", sakkagol, "an sabilillahi", e laawol Alla ngol. Sakko yimɓe ɓe to ɓe naatu ka diina Alla. "Wa kufrun bihi", e yeddugol diina Alla kan. "Wal masjidil harami", sakko yimɓe ɓen, gomɗinɓe ɓen ka juulirde Alla hormanteere. "Wa ikhraju", e yaltingol, "ahli", yimɓe juulirde nden, "minhu", e mayre, ɓay ko yimɓe tawhiid ɓen woni yimɓe juulirde. Yeeto ɓe ɗum ɗon, "akbaru", no ɓuri mawnude, "indallahi", ka Alla. "Wal fitnatu", majjingol bani Adama, itta mo e tawhiid, naɓa mo e shirku. "Akbaru", ɗum ɗon no ɓuri mawnude, "minal qatli", e ɗii warugol e lebbi hurum ɗi. Fitna no ɓuri waru hoore, sabu fitna ɓuraa pottingol neɗɗo e diina. Wi'ɗen o aaya ɗo, Alla jinganii julɓe faljuɓe seeɗa ka. Ɗum ɗo ko holli julɗo mo siɗɗo ma hay o falji, wata a eɓɓidir mo e keefeero. No woodi hannde wowlayɓe haalaaji buy e hoore julɓe e nder aduna on. Ɗum ko ella non. So en ƴetti misal hannde, musidɓe men waɗa ɗo jihaadi, nokkel ɗuɗi hannde, surtout wano Irak, e misal, Irak. No woodi tawɓe tawi, "La yahummuhum amruhum", haaju mum alaa e ko julɓe hannde tampata ma, ta jihaadi ko diina marsata ma ko liɓete, haaju maɓɓe alaa e mum. Cir. No woodi woɓɓe kadi déjà, haray ko heeferaaɓe ɓen yo foolu ɓurani ɗum tawde e julɓe ɓen foolu. E si faljere waɗi, rondo nden mawnina nden no heeferaaɓe ɓen mawniniri wo ka wasaa'ilul i'lam, ko ɗum woni ka information ji, ɓay mara information hay gooto mo heɓeten e juuɗe julɓe ɓen. Omo woni information julɓe ɓen hannde ko alamiya hannde, international. Hara ko ɗon heɓata journal, tawa journaliste jo maɓɓe on no ka terrain, o wowlata ko ko fewndi kon ka terrain, ko mbo. Donc, no metti fii. Al Jazeera, julɓe no e maɓɓe. Kono noon ɓay siège maɓɓe njano on tigi tigi on ko London woni, haray no mettanen fii moƴƴa anndugol. E kadi, haray hiɓe wallitaade na wasi, kono nokkeeli buy ɓe hewta. Ɓe lolla. On udditay ɗo raddi mo ittude bimbi haa kiikiiɗe, on nanngay ɓe. Ayi. Ka talifonji ɗo nanngay ɓe. Ɗo bes ko ka télé. Ka télé kadi ko seeɗa ɓe mari. On yii. Donc en alaa. Ko ɗum ɗon defi en wowlugol ko heeferaaɓe wowli o. C'est tout. Haray noon subhanahu wa ta'ala holli Wala yazaluna, ɓe seerata, yuqatilunakum, hiɓe kombatude on, hiɓe haɓude on, hatta yaruddukum, haa ɓe murtina on, an dinikum, ga e diina mon kan, in istata'u, si ɓe hitti. Si ɓe hitti kan, ko ɓe jokki ko haa wallinen diina few, jokken laawi maɓɓe ɗin. On yii, hari julɓe ko lislaamu ñaawirta, ɓe jokki haa ɗum ɗon waalike few, aduna on hannde fayda, ko seeɗa ni luttuɗi, Saudi pet, ñaawirgol innde, taqriban fayda lislaam. Ka woni ɗo ɓe jokki kadi haa wallinen tawa jiwo ɓornataako. Naa fii conci lislaam. No foti hannde jiwɓe ko yaltintee ɗo e lekkolji français, ɗi tawata directeur ɓe ɓen, équipe ɓen fof taqriban ko julɓe. Ministre on tawa ko julɗo. Directeur général jannde nden fof ko julɗo. Wiyee taaruɗo ka hoore muɗum naattaa to. So o wulli haa gite ɗen fusi, ko ɓurani mo ko imma o ɓoora hoore nden haa o itta misor on. O naatida e sukundu makko ndun. Si wonaa ɗon, o muññoo ko janngitan nden ko. Naa non woniri? Hulɓinaaki. Ko combat ɗo hewtini ɓen ɗon ɗon. Na wasi ko aljanna ɓe añi goy. Wonaa yiite kadi ɓe faalaa. Ɓen ɓe yottono halfinaa ɗin postooji. Kono ɓe haɓaama haa foti ɓe anndi no ɓe haɓiraa, foti ɓe anndaa ɓe combat haa ɓe hewti ɗon. Geeru fof ko ɓuri hulɓinaade ko geeru haqqille. Al-ghazwul fikri. Ko ɗon waawa ɗum. Allahu tabaraka wa taala wi, "Wa man yartadid," kala yiltitiiɗo e mooɗon, minkum e mooɗon, yiltitiiɗo. Hara o jokki diina kan, kono o yiltiti an diini, o iwi e diina makko kan, l'islam. Fa yamut, o maayi ko o yiltitiiɗo. Fa yamut, o maayi, wa huwa kanko kafirun, ko yeddo, yani ko yiltitiiɗo. Fa ulaika, ɓen ɗon, habitat, boni, a'maluhum, golleeji maɓɓe ɗin, fi dunya wal akhira, aduna e laakhira. Wa ulaika, ɓen ɗon, ashabun nar, ko ɓe woni wondiɓɓe yiite ngen, hum, ɓen ɗon, fiha, ka nder yiite, khaliduna, ko ton ɓe luttata, yo Allah dandu en. Inna alladhina, ɓen amanu, gonɗiɓe, walladhina, ɓen hajaru, feruɓe, ma ɓen gonɗiɓe yilti kadi ɓe feri, wa jahadu, ɓe cippiri, fi sabilillah, fii no diina Allah kan yaarira yeeso. Ulaika, ɓen ɗon, yarjuna, ɓe jorti, rahmatallah, yurmeende Allah nden. Sabu jortiiɗo moƴƴere wo, o cippirayno hendora de. Sa tanƴinii ɗo moƴƴay, ko woni seede on ko sa remii ɗo. Sa tanƴinii daa'imuno ɗo, tanƴina ko ja jasi. Ka tanƴina daa'imuno ton, ko ɗum wona jaseede ton ka. Ka tanƴina kaŋŋe won ton, ko ɗum wona jaseede ton. Ka tanƴina ko remugol ngol tun moƴƴata ton, na ɗum wona waɗeede ton. Idan, jortiiɗo huunde o daranto ɓe. Ko ɗum wiyetee jorto, ko saanga daraniɗaa sababuuji ɗi waɗɗaaɗi, ɗon hara ɗa jorti ko ɗum ɗo rimata ko. Mais sa waɗanaali sababuuji ɗi, waɗaali sababuuji ɗi few, hiɗa tanƴini hendagol kadi ko yelaare wiyetee, wonaa jorto. Amalu e raja'u no seedi. Wallahu, Allah, ghafurun, ko yaafotooɗo, rahimun, yurmeteeɗo. Yas'alunaka, ɓe lanndoma, anil khamri, fii beere nden, wal maysiri, e karte ɗen. Qul, wi'u, fihima, no e beere e karte, ismun, junubu, kabirun, jano, wa manafi'u, no e beere e karte kadi nafoore, linnaasi, wonande yimɓe ɓen. Wa ismuhuma, junubi wonɗo e beere e karte on, akbar, no ɓuri mawnde, min naf'ihima, nafoore wonde e beere e karte. Sabu won wiiɗo nafoore alaa e beere e karte wo, haray o ndaaraali, nafoore no ton. Goɗɗo no suwa ɗo karte, o patta otowal. Hara haa hannde o bakaaki, o heɓa otowal. Ɗon nafii mo. Mo waawi pattude ɗo suudu. Yeeyoowo beere kadi surtout, mo waawi yeeyude ɗo heɓa mbuuɗi, sooda otooje, darna cuuɗi, jomba e ɗum ɗo. Haray nafaali mo? Nafii mo. Kono ɗon kan nafa ɗon, ka alaa barki. Waɗi ko nafa ka tawi junubu on no ɓuri nden nafoo ɗon. Ko ɗum waɗi subhanahu wa taala wi ɓe lanndoma fii ɗum. Maana on ko yeeto ɓe, ɓe selu, waɗi bakkaatu on no mawni ɓuri moƴƴere kon ton kon. Nden nde ɓe reeni ɓe faala ukkaade e mum, yo ɓe wallinde. Junuubu on no ɓuri nde mawnude. Wa yas'alunaka, ɓe lanndoma, maada yunfiquna, ko honɗum ɓe okkitirta? Qulil afwa, yeeto ɓe koko ɓeyditi kon e dow, yaani daruriiji ɗin, ma waajibuuji ɗin. Ɗa mari yahugol ɗo e Bambeto ko 1000 francs yoɓete, fi sabilillahi ari ɗo, ɗa mari 1100 francs, okkitir 100 francs on. Sa okkitiri 1000 francs on, lutti 100 francs, a seppay ɗo a ninsa. Mi gasa ya, si ɓe anndu ɗum mi okkataano 1000 francs ka. Sa joni na baraji, na bataji. Ɗa mari ballingol dépense ka suudu, masalan, 20 000. Ɗa mari 25 000, wiyama fi sabilillahi, baño ha jonna 5 000 on. 20 000 on acca ɗum ɗon waaloyo ka suudu, on sadaka ton, ta ronkoy ka naata. Ko ɗum wiyetee al afwa, ko ɓeyditi ko tata. Ɗum ɗa ko bee waɗa, yo taw ko ɓeyditi ɗon kon, okkitir. Mais ko ɓerɗum ɗon on, accu ka wonta ɗon. Kadhalika, ko wano non, yubayyinu Allahu lakum, Allah ɓanginiranta on al ayati, aayeeje ɗen. La'allakum, no gasa non, tatafakkaruna, miijitoɗon, fi dunya wal akhira, fi aduna mooɗon on e laakhira mooɗon on. Ɗi fof ko honno ɗi moƴƴirta? Aduna mon honno moƴƴirta? Laakhira mon on kadi honno moƴƴirta? Wa yas'alunaka, ɓe lanndo ma, anil yatama, fii jillondirgol e ɓee alyatimaaɓe. Ɓee ɓe wi'uɗen baaba en mun no maayi, tawi non ɓe timminaali duuɓi kellefuyee. Joyi non baaba maɓɓe no acci jawdi. Haray ko honno ndin ɗon jawdi jogitortee? Ko ɗum woni ma'anaa on. Qul, yeeto ɓe, islahun lahum, moƴƴinangol ɓe jawdi maɓɓe ndin, walla ɓe no ndi yaarira yeeso, khayrun, ko ɗum woni ko moƴƴi ko. Tawi a lanndaama alyatimaajo, so accidaama, honno gerdataa? Wi'ee mo ko a tambita mo jawdi ndin no ndi marsira. Wa in tukhalituhum, so on jillondirii e maɓɓe, fa ikhwanukum, ko musiɓɓe mooɗon. Hinaa bee ko maɓɓe ko wona lambo feere, maa kula feere, kosan ɗan fende feere, maa ko ɗum, non, naa bee ɗum, ɗo waawi jillindirde. Ko musiɓɓe mooɗon. Ko enɗan mooɗon diina, ko enɗan mooɗon kadi dambe. Ɗo waawi jillindirde. Walla ya'lamu, anndi al mufsida, bonnoowo on, min al muslihi, e moƴƴinoowo on. Mo anndi ko jillindiran ɗon ɗon kon. Est-ce que awa alyatima ɓen ko cakkuɗe tun heɓata? Awa hulusere nden ko ɓiɓɓe maa ɓen. Ka moodi fow wuurete woni, kamɓe kadi ɓe heɓa ɗum ɗon. Est-ce que si soodaama conci, kamɓe ko jirtuɓe holtinirte, ɓiɓɓe maa ɓen holtinire, awa ko ɗum wiyetee mbasam maa ɗuma? Allah no anndi so tawi no jogorɗaa noon ko no moƴƴira, no jawdi ndin yaarira yeeso, no barkira, e so tawi ko no ndi bonira. Allah no anndi ɗum. Ko ɗaɓɓir maa noon, islahun lahum. Ko a daro no ndi moƴƴira. Walaw shaa Allah, si Allah no muuyno, la a'natakum, o tampinayno on. O wi'a ko maɓɓe kon memataake few. Puisque ɓay fii jawdi alyatima jippike, sahaabaaɓe goo potti no dendaniingal jawdi alyatima ɓen e jawdi muuɗum ndin. Tawi ko ɓe ɓirata ɗon gelooɗi ɗin ko feere. Tawi noon alyatima on ko lannataa ɓiraɗan gelooɗi ɗin. Yaara ɗum hibbire partout. Puisque so tawi en wi'i kunna tati nayi fendaama ɗo kosam, tawi yaroowo on ko gooto maa ɗiɗo. Mboda. Ɗum ɗon ko eta o ɓirete bimbi, ɓirete kiikiiɗe, ɗon sikkuɗen. Donc o leydu ndu yo hibbe, jooni yo kose ɗen fof jilline, yo jillindire, yo aynide, yo jogode joge goote, mais fii yo marsu. Tawa naa fii yo bonu. Walla inna Allah, tabiti Allahu azizun, ko foolɗo, hakimu, ñeeñuɗo. Wala tankihul mushrikati, wota on rese e rewɓe shirkooɓe ɓen, hatta yu'minna, haa ɓe gomɗina. Wota jombu debbo shirkoowo. Jombu ɓen fof noon anndi sonja muɗum. Ay jombuɗaa ɗo debbo yahoowo ndaaro, winndoya piiji, awline. Ka ngawluuji maa ɗin, ko gaaraaji ɗi kataba en wallinan ma awlotoɗaa. Sa salligoto ko ndiyam nasi, salligotoɗaa. Si a yaray fayda ko ɗum, ko defirantoɗaa kon ko ɗum. A jokkete haa haqqille maa ɗen fof ɓoyle watte nokku ngootu ɗowe. Ko ɗum waɗi a yiyay ɗo wonde joom galle ɓe tawa ɓe alaa feere, ɓe alaa fiira ka nder galle maɓɓe. Sa so ɓe yalti yaasi ko sagata, kono so yewti ko so na o hay huude. Kadi ko shirku o wacci nder ton. Système wonɗo ka ɓernde ɗo no nanngo. Si mbile ɓe nanngi mo jogike ka ɓe faalaa ɓe nanirta. Bi sarfi wal atf. Ɓe waawi pottinirde few, ɓe waawi kadi poodde ma naade e huunde nde naataano e muɗum. Wala amatun, wallahi ko korɗo, mu'minatun, gonɗinɗo mo shirkanta Allah, khayrun, moƴƴi, min mushrikati, e di debbo dimo shirko, walaw a'jabatkum, hay si o haawini on, ko labaa wo, ko mari jawdi wo, ko jogii dambe wo. He on, ko wiyetee ajaba. He on. Wala tunkihul mushrikina, wota on resine jiwɓe mon ɓen, worɓe shirkooɓe, hatta yu'minu, haa ɓen worɓe shirkooɓe gomɗina. Hay si tawii noon ko si ɓiɗɗo yaay ma, ma bappa ma, si tawii ko neɗɗo shirkoowo, a duwaaka ƴette jiwɗo ma mo newɗiɗaa tawhiid e sunna on jonnaa mo. Wala abdun, wallahi ko maccuɗo mu'minun gomɗinɗo, khayru, moƴƴi, min mushriki, e dimo shirkoowo. Walaw a'jabakum, hay si ko weli on. Hay so o wii mo, hee. Ulaa'ika, worɓe shirkooɓe e rewɓe shirkooɓe, yad'uuna, no nodda, ilan naari, haa ka yiite. So a jombii shirkoowo ma a jombinii shirkoowo, hara a jombii ma a jombinii ardotooɗo ma haa jahannama. Wallahu, Allah, yad'u, mo nodda, ilal jannati, faade ka aljanna, wal maghfirati, mo nodda e yaafee, bi idni, e duŋayee makko. Wa yubayyinu ayaati, Allah no ɓanngina aayeeji makko ɗe, laɓɓina ɗe pos, linnaasi, wonande yimɓe, la'alla, wonno jo kamɓe, yatadakkaruna, ɓe waajitoto. Wa yas'alunaka, ɓe lamndo ma, anil mahid, fii suddiiɓe fiiliiɓe ɓen, ɓeynguuli meɗen fiiliiɗi ɗin, ko honno ɗi wondirte e suudu? Qul, yeeto ɓe, huwa, fiilayee on, adan, ko lorra. Joomiraaɗo wi'aali koy ko khubuthun, ko soɓe, o wi'i adan, ko lorra. Ɗum ɗo ɓe wi'i no holli fiilayee si mo yalti, renndidugol e sonnaajo on ɗon ko lorra wonande ma an rennduɗo on, ko lorra wonande sonnaajo renndaaɗo on. Goo on lorra goo ko microbe uji kon e ƴiiƴam wonna yalti ɗan. Ɗiɗi on ɓe wi'i haray ɗon rahimi on no ƴuri. Si a ndempii mo, ka o ƴuri ɗoo, fewndo ka o fiili ɗon, waawi kalude jiidi on few. Tati en no waawi naadude e ma ñabbeeli an oo ɗoo gorko. Ko laawol peewal e ɓantal. Ko ɗum waɗi Qur'aana wi'i he ko lorra dey. Ɓay non ko lorra, fa'tazilu nisaa, follee e suddiiɓe ɓen. Fil mahiidi, e nder fiilayee on. Wonee folliiɓe e maɓɓe. Ittee laamu mon ngun e hoore maɓɓe, ka ɓe fiilii ɗon. Nguu ɗoo laamu ko laamu renndugol mo. Ɓay ko ɓuri heewugol, no anndaa si goɗɗo bambii ma, maa o wuundike ma, himo ronndi ma, ɗon aray ɗa laamii mo. Joomiraaɗo addiri ibaara on ɗon. Follee. Wala taqrabuhunna, wota on ɓattee ɓe renndugol, hatta yatuhurna, haa ƴiiƴan ɗan taƴa. Fa ida tatahharna, si ɓe lootike, fa'tuhunna, ardee e maɓɓe, min haysu amarakumullahu, nokku Allah yamiri on ɗon. Piiji ɗin no ɗoo. Hatta yatuhurna, ɗoo ko haa ƴiiƴan ɗan accita yaltude. Ɗum ko laaɓal accitugol yaltugol ƴiiƴan ɗan. Fa ida tatahharna, anndi ɗoo ko fi'luhunna. Si tawii non ɗan accitii yaltude o aranu ɗan, yilti kadi ɓe laɓɓintinike. Ɗum woni ɓe lootike, maa ɓe taamike si tawii ɓe waawataa lootaade, fa'tuhunna, ardee e maɓɓe, min haysu amarakumullahu, nokku Allah yamiri on. Naa kadi o kawni o kawni, waɗi sonnaajo renndataake e duburi. Inna Allaha, tabiti Allah, yuhibbu tawwabina, mo yiɗi heewɓe tuubugol ɓen, tuubooɓe bus, Allah no yiɗi ɓen. Neɗɗo no haani ɗuɗɗingol tuubuyee. Wa tuubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun. Wa yuhibbul mutatahhirin, mo yiɗi laɓɓintintooɓe ɓen. At-taharat nisful iman, aw shatrul iman. Laaɓal, neɗɗo tawa mo goso, mo looto, mo salligo, mo wuppa. Tigi tigi neɗɗo laaɓugol, ɗum ko liimaanu non. Ko toon tawa ka feccere liimaanu. Allah no yiɗi ɓe yimɓe. Nisaa'ukum, suddiiɓe mooɗon ɓen, harsul lakum, ko gese mooɗon, ko remuruuji mooɗon, fa'tu, ardee, harsakum, e gese mon ɗen, anna shi'tum, ka yiɗɗon wo. Ɓe wi'i ɗoo kadi ɓay ko hars wi'a, no anndaa ko ka fuɗata ɗon woni hars on. Oo ɗoo nisaa'ukum harsun, ɗoo ko hollugol rewɓe mon ɓen ko renndirde mon. Fa'tu harsakum, ardee renndirde mooɗon nden, anna shi'tum, no faaliraɗon wo, ka renndetee ɗon tawa ko ngesa. O hucci, o fewti, o mbelndi, o ajji, o hippi, no gerduɗo wo, so tawii ko ka ngesa mba wonɗon, maanaa ka tata ɓiɗɗo on fuɗay, haray no newnaa. Amma so a yaarii ka duburi ɗon, naa ngesa mooɗon, parce que a yaarataa ɗon haa ɓiɗɗo yaltoya ɗon. No anndaa ko remirtee ngesa ko fii yo fuɗu. Ɓe wi'i oo ɗoo aaya no laɓɓini wonde sonnaajo ko ardetee ka farju muuɗum. Amma non wi'ugol si tawii a renndidi e makko, himo hucci, haray ko ɗum ɗoo ɓiɗɗo yaltoyta. Wa deftoy goo ko winndi no wi'ee Gaala Seyku, maa si leelewal no yalti ko ɗoo yaltoyta, ɗum ko fenaande fus. Ɗum naa goonga few. Wa qaddimu, ardinanee, li anfusikum, wonkiiji mon. Tan hirno renndugol rewɓe tun, yejjito wonkiiji mon ɗin. An jemma on fof, ko ɓeyngu maa woni qibla maaɗa on. Ɗum fota. Yo taw hiɗa anndi a maayay. Hiɗa anndi ko tawoyta laakara, naa ko ko rennduɗaa ɗoo, ko juuluɗaa kon jemma. Maa ko jantiɗaa innde Allah kon. Maa ko fontuɗaa Qur'aana jannguɗaa kon. Wa qaddimu li anfusikum. Woodee ko naɓal wersuɗon ka banki mooɗon, ko waalanoyon ka banki mon laakhira, hara naa renndugol to e rewɓe, anna shi'tum. Subhanahu wa ta'ala, wattaqullaha, reenee Allah, wa'lamu, annde, annakum, onon, mulaaquhu, hawroyay e Allah, wa bashiril mu'minina, weltinir ɗum gomɗinɓe ɓen. Wala taj'alullaha, wata on waɗe Allah, urdatan, falorɗo, sakkorɗo, li aymanikum, wonande wondoore mon nden, an tabarru, e nde ɗiggoton, wa tattaqu, reenoɗon, wa tuslihu, moƴƴinon, bayna naasi, hakkunde yimɓe ɓen. Wota wi min mi wowndii ma tawnde kare annde kadi aduna, tawale ko du'aande waɗeede. Ɗum woni maana on ɗo. Wala taj'alullaha urdatan li aymanikum, wota waɗe Allah falorde wonande wondoore mon nden ɗiggugol hula, reeno, e enɗan jini. Ɓe wi ɗo ko goɗɗo wino, wallahi, hay goɗɗo acciti ɓeyngu muɗum. Ko yiltinoo tortoyi. Ay wallahi, a jambitata oɗo aduna. Yaay noon tawi debbo on faltaama gorko on, gorko on faltaama debbo on. Ɗon anndi si faalindiraama. Mara rewete nokkeeli buy fii yo moƴƴito. Yaa tawi jooni ko wooduɗo on maapii ko on no gerdata. Joomiraaɗo waɗi solution. An kadi a waawi sortaade toon, a yawnuno woondugol ngol. Taw on woondu. Wi'ugol, "Billahi, mi ñaamataa huunde kaari, Allah, mi harminii huunde kaari." Ko kaffaara ittata, a harmintaa fuu. No woodi deesireeɓe ɗo woonda ñaamataa huunde ɗo haa maaya, wi'a ɗigganay woondoore nden, kañum ñaamataa nde. Annda ko yanugol e hoondoore ɓuri moƴƴude e mbi'a harminde ɗo ko dagii. Waɗa kaffaara. Wallahu, Allah, sami'un, ko nanoowo, alimun, annduɗo. La yu'akhidukumullahu, Allah nanngirtaa on, billagwi, faljere, fi aymanikum, ka woondooje mooɗon. Haynagol ɗo goɗɗo wi'a, "Wallahi ko kaari min." O hewtano yalta laaɓa to annda tawa naa kanko. Wallahi ko lagwu. Wallahi ko nde kaari. An ko ɗum fellitunoɗaa. Yaltita naa ɗum, ɗum ɗo wiyetee lagwu. An wo, he ko nde kaari waɗi. Ɗum an no yaada yimɓe. Walakin kono yu'akhidukum, o nanngiran, bima kasabat qulubukum, ko ɓerɗe mon ɗen faggitii kon. Tawa hiɗa anndi huunde feƴƴunde, maa huunde aroyoore. Tawa hiɗo, "Billahi mi yahay janngo." Anndi ɗum ko huunde nde hewtaali non. Janngo si hewtii ko ya yahu. Sa yahaali, haray a yanii e woondoore, a waɗay kafaara. Ko décision joginoɗaa ɗon. "Billahi mi yaano hanki Madina." Ɓe anndi a yahaano. Donc, bima kasabat qalbuka. Ko huunde nde annduɗaa ɗon, khabar waaqi. Amma hiɗa tanɗini ɗum ɗo ko nii woniri. Laaɓanaama, kono hiɗa ɓatti henangol makko nii yaari. Ɗum no wiyetee al-laghwu fil ayman. Wallahu, Allah, ghafurun, ko yaafotooɗo, halimun, nennotooɗo nanngugol bonɗo. Lilladina, no accana ɓen, yu'luna, woondirayɓe, min nisa'ihim, suddiiɓe maɓɓe. Lilladina, no okka ɓen, ko ɗum woni no woodan ɓe. Yu'luna, ɓe no woonda. Min nisa'ihim, woonda e hoore suddiiɓe mum ɓen. No woodani ɓe tarabbusu, habbitagol, arba'ati ashhurin, lebbi nayi. Fa in fa'u, si ɓe yiltitike e woondoore nden, fa inna Allaha, pellet Allah, ghafurun, ko yaafotooɗo, rahimun, yurmitooɗo. Ɗum ɓe waɗay tun kafaara woondoore. Wa in azamu talaqa, si ɓe deesidii cergal ngal, fa inna Allaha, pellet Allah, sami'un, ko nanoowo, alimun, annduɗo. Ɗo ɓe innata ko al ila, o masala ɗo. Masalatul ila, wi'ugol ɓeyngu mum, "Wallahi, hara masalan o salaniima ɗo laawol ma goɗɗo, ara, billahi, mi renndataa ma hitaande." Sariya wi'ay, "Moodibbo, a feetii, habbe ma lebbi nayi. So a firti e nder lebbi nayi ɗin, fa biha wa ni'ma." Ɗum moƴƴinde, a yani e woondoore, waɗa kafaara woondoore. So a firtaali, lebbi nayi ɗin timmi, karamokooɓe goo wii ngal bonay ɗon kisan, na wi'a wi'ugol mi accitii ma, mi senndi o. Karamokooɓe goo wii haray laamu ngun ko daro ɗo, haa o rennda mo, ɓe annda o renndii mo, o yana e woondoore nden, ma ɓe daro ɗo haa o accita mo few, tawi ko ɗum ɗo ɓurani mo. Debbo jooɗo e ɗo. Naam. Wal mutallaqaatu, suddiiɓe accitaaɓe ɓen, yatarabbasna, ɓe jogitoto hoore, yatarabbasna. Ɗo annden ɗo, hinaa wi'ugol mi joƴƴinii ma edda, joƴƴinta edda. No waawi noon, so a wii debbo mi joƴƴinii ma edda, hara ko faandiɗaa ko mi accitii ma, no hela dewgal ngal. Mais so a wii mo tun mi accitii ma, hay a wi'aali hay huunde hoore ɗon, hara a joƴƴinii mo edda. Puisque ko acciteede on joƴƴinta, ko maayugol moodibbo on joƴƴinta debbo on keyngu. Ka? Ɗa kadi ko ɗum. No anndaa noon sabu joƴƴingol mo edda on, ɗa mari ton intérêt. Tanƴineede si tawii mo jogani ma boobo. Sifa ɗin piiji waɗa mo tuumiraa ɗum. No waɗa, no tawa e ko joƴƴini kon edda. Fowtingol mo fii yo yejjite. Nde o jomboyaa, hara jombuɗo mo kesun on tawa ko kamɓe wowtondirta jooni, o yejjitiino ma mo wowtondiron, no ɓeydana mo debbo on ka cellal. Sabu non, ɗii ɗaɗi ɗi wowtondiray. So a jombiiɗo debbo ɗo wondude e mbalndi, on wowtondiray. Si goɗɗo goo arii mo hinaa an, haray ɗaɗi ɗin no anndi naa oya mo mi anndini. Ko ɗum waɗi debbo so woni jinoowo ko lewde kon heɓay nawnaaje. Ma wonɗo jinoowo, sariya on waɗi ko waɗata yo fowtere waɗu haa soddiiɗo yaani yejjita. Feƴƴunooɗo on, hara si goɗɗo jombii mo jooni, on ɗon ko kesum wontata, hara ɗum si lannditike ko hombo ni, ko kamɓe wowtondirta kesum. Ɗum no tawa hikma e ɓe wi'i eddaaji ɗin ma keynguuji ɗin. Sonnaajo si o accitaama, yatarabbasna, ɓe faditoray, bi anfusihinna, wonkiiji maɓɓe ɗin, salasata quru'in, fiilayeeji tati, ma laaɓe tati, ko wi'de wo laaɓe tati. Min noon mi anndaa hannde ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ko lebbi tun wowlata, wowlataa fii laaɓal. Hannde eddaaji buy, o waɗii lebbi ɗiɗi, ko ɗum tun waddoton. Heɓii ni lebbi ɗiɗi. Est-ce que ko lebbi wowlal? Ɗon anndi debbo no waawi fiilaade laabi ɗiɗi e nder lewru wooturu. Woɓɓe fiiloto ka fuɗɗoode lewru ndun, fiiloyoo ka darnde e lewru ndun. Si ɗum waɗi, anndi ko lewru e seeɗa o fiiloto. So o fiilike, tawi ko laabi ɗiɗi, masalan, o fiilike ka fuɗɗoode lewru ndun, nde accituɗaa mo. O fiiloyike ka darnde e lewru ndun. So o fiilitoyike nduya, si tawi ko fiilayee o yaari edda on, aray o fiiloto tun, aray o hettike e juuɗe ma few, aray lanni few edda on. Si tawi ko laaɓe ɗen yaaruɗon, o laaɓay tun, aray o hettike few. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. No fireeɗi ɗiɗi non. Si kala ɓen ni ko fiilay on ɓuri dolnude. Naam. Subhaanahu wa ta'ala holli ɓe ɓe jaggata e hoore maɓɓe ɗiɗo fiilayeeji tati. Wala yahillu lahunna, dagantaako ɓe, an yaktumna, nde ɓe suuɗata, ma khalaqa Allahu, kon ko Allah tagi, fi arhamihinna, ka renngaaji maɓɓe. Fi rahimi, anndi si tawi boobo no ton, on tigi tawi ko sowiiɗo, wonaa yo suuɗu mo jooɗii edda ka mum on. Hollaa goɗɗo e goɗɗo si seedii ko ɓe wonu ayɓe, ɓe hiwrondirtaa, ɓe wowlidataa. Jikkuuji men, enen yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, jikkuuji ɗi no ɓoyli. Ayade e debbo, na darngal darii ɗon. No haani yaaran non ko wi'aa kon no moƴƴiri. No moƴƴiri ko a jonti mo haqqeeji makko ɗin total. O jonnite haqqeeji ma ɗin kadi de total. Haqqeeji ɗi haray lannaali en tant que mo ka edda. No tawa e haqqeeji makko ɗin dépensugol mo. No tawa e haqqeeji ma ɗin an kadi yeetagol ma ko fewndi. Mi fiilike, mi laaɓi, ha, mi taw ko mi sowiiɗo. Ma mi fiilike kadi, mi laaɓi. Tigi tigi, o laaɓa ko woni kadi. Hara o yaadaali e ɓiɗɗo maaɗa, hara o jooɗaaki toon in edda on, hara o ɗuytaali edda on. Wi'ugol o fiilike, hara o fiilaaki, ɓay na a ndaaray. Ka a ndaaray, a ndaarta. Kono ɗo no woɗɗe jikkuuji men ɗin. Jikkuuji men ɗin e o Islam ko ɗaɓɓi ko, no woɗɗondiri moƴƴa non. Kamɓe kadi Joomiraaɗo wi'i, in kunna, si ɓe laatike dey, yu'minna, ɓe gomɗini, billahi, Allah, wal yawmil akhiri, ñalaande sakkitinden. Wa bu'ulatuhunna, ko moodi maɓɓe, ahaqqu, ɓuri fodde, bi raddihinna, ruttugol ɓe, fi dhalika, e nder dewgal ngal, ka ngal heli ɗo, en tant que no jooɗa edda. In aradu, si ɓe faandike, islaha, moƴƴintingol. Ko ɗum waɗi debbo, gorko, so joƴƴini ɓeyngu makko edda ka suudu makko, ɗum woni accitiima, tawi ko ɗon woni waɗde edda o. Mo dépensude mo ɗon, holtina mo ɗon, ñammina mo ɗon, piiji ɗi no marsude ɗon, tawi ko woni alaa hakkunde maɓɓe tigi tigi on, ko renndidiigal ngal, ɓay dewgal ngal no jooɗa. O wi o acciti. O ɓaƴƴinii ngal, ko ɗum gaynaali few. Ko ɗum waɗi talaq e firaq no seedi. Faariquhunna, ɗon haray waynondiraama few. Talliquhunna, ɗon ngal hela. Taƴaali taw. Na kala ko heli taƴi, ka ko heli waray taƴi. A taƴaali. Ko ɗum waɗi, ɗa waawi weddodude mo accituɗaa. Mo waaw ma paranaade. So maayi ka nder edda, a ronay, so a maayi ka edda, o ronay. O ittay edda on, o hoota keyngu. Seede lannaali. Donc, mo kala e mon no jogani oya. Si ko ɗon, si haaju ma kadi woni artirgol mo, a lanndataako mo. A lanndoytaa kadi mawɓe makko ɓe. Ko wi'ugol tun mi artiri. Tawi ko sunna rewnoɗaa, ara hollituno woɓɓe ɗiɗo. A yiyatno ɓe acciti mo, yiyatɗaa ɓe kadi artiri. Amma si ko bid'a rewrunoɗaa, hara a yiyatano kay gooto ko an tun décidi ɗon acciti mo, onon ɗiɗo tun gayni ɗon fanki. Onon kadi ara yiyata mo tun artiri. So yo, ɓe jooni o ɗum alaa tun. Anta ahaqqu bi raddihinna fi dhalik. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala, wala hunna, no woodani sonnaaɓe ɓen, mithlu alladhi, wano ɗin haqqeeji, alayhinna, defiiɗi ɓe, bil ma'rufi, no moƴƴiri. Yaani ɓe joganii duhiiɓe ɓen, ɓe joganii duhiiji ɓen haqqeeji, duhiiɓe ɓen kadi no joganii ɓe haqqeeji, iɗi fota ter. Waɗi Ibn Abbas wiya ɓeyngu makko paranii mo, kanka kadi o paranto ɓeyngu makko. Ay, ɓe fota. Ay, mi wi'i ñande Lislaamu golli e juuɗe men tigi tigi ka cuuɗi ma, droit ko ko nanete no wole ɗo, loi al yahude an nasara, ɗiɗo ɗin non. Ñande ɗi naate e cuuɗi wo, jongalle ɓe ɗo buy wulle. Ɓay ko wowtuɗen ko teddungal na sariya. Mani teddungal ko feere, sariya ko feere. Teddungal ko ya waɗane tun. Sariya on non ko kala mo waɗu ko duwa ko. Ɗum le no ƴaaɓoo en. Allah tawara ko sariya woni ka galleeji meɗen. So en hawjinaali, sariya on addi wonde ka galleeji, luwaaji ɗin no ara. Ɓay no dogeede fii ko wiyetee démocratie. Démocratie, koko fillitoɗen say wo, ko ɓiɓɓe ɓen haray no laamii neene mum e baaba mum. Ko wiyetee démocratie. Ɓiɓɓe ɓen laamii baaba mum e neene mum. Faala o ɓe watta, ɓe piyataako, ɓe yennataako. Yiltii neeneejo on no laamii baabaajo on. Ha, so haɓiima o accitete, yalta, ay, ngol laawol ɗo masala. Haa ka to, no waaw ma toŋande ɗo, on ina yaa tippuɗo, sonnaajo on no ɗo, ko patron, ko an woni aray huɗaa ɗo. Allah faabo en faabo nafoowo. Walahunna no woodani ɓe mislu alladi sifa ɗin alayhinna defiiɗi ɓe bil ma'rufi no moƴƴiri. Wa lirrijali no woodani worɓe ɓen alayhinna hoore maɓɓe darajatun daraja gooto. Ɗum ko daraja dépense on. Ɓay kamɓe addata dépense on. Haray sariya waɗani ɓe, woni waɗi ɓe directeur. E nder compagnie on, ko gorko on woni directeur on. Ɗon haray ko ɗon ñaawoore taƴata. Kanko woni hoore ka sariya l'islam. Wallahu, Allah azizun ko foolɗo, hakimun ñeeñuɗo. At-talaqu accita, accita haa gayna artira. Marrataani ko laabi ɗiɗi. Accita, artira. Foti ko ka nder edda, foti ko accugol haa o lanna toroyo. Marrataani ko laabi ɗiɗi. Fa imsakun, si tawi ɗiɗon timmi, yo on tigi jogitorde bi ma'rufin no moƴƴiri. Aw tasrihun ma o fowtinira oya, o accitira mo bi ihsanin no moƴƴiri. Yon ɗo tasrih ko ɗum woni oora, terto noon jooni, kañum anndi ka yarata jooni, jombiroye. Tasrih. Wala yahillu lakum, dagantaako an ta'khudhu, nde jaɓitoto, mimma ataytumuhunna, immorde ko okkunoɗon ɓe kon, shay'an, huunde. Kala ko okkunoɗaa mo, ɗo mi, no, dan tigi ngari mi okkaa mo. A accitii mo. Ay, o faala yo naɓor suudu mum. Alaa ko kaaniri wonde gorko dari ɗo cippirgol ɓeyngu mum mo acciti. Hein? Si danki en, buutu en, cudda hoy en. Afa, moƴƴan ma ko a potto ɗon few, o mooɓa ko haa faala mooɓude ko ka sabu makko yaada. Wallahi. Ko ɗum waɗi karamokooɓe wi, so yeddondiri onon ɗiɗo, ndaarte si ko ɓurɗa hertorde, no waawaɗa walleede hetta, wano kaafa en. Bon, ina waawa walleede hetta. Sabu ko an ɓuri nande e soppoowo. Ko noon finkaari. Kono ko tawi ko o ɓuri nandude e mum danki en, ko weƴƴite o waalo. Julle en ka o jooɗo, kanko wi'a ay wonu ka suudu, an ko yaɗa ko ya yaltu. Arɗo o ko tawtuma, mooɓana mo julle ɗen kenen ɗo, ya wowlu goɗɗum. Sa jaɓitu fus. Sa jaɓitu fus e ko kunuɗon ɓe kon. Joomiraaɗo tabaraka wa taala, illa an yakhafa, so wonaa ɓe hula, alla yuqima, wonde ɓe ñinnata hududallahi, keeri Allah ɗin. Ka jaɓitugol ɗo. Fa in khiftum, ɗon non so on huli, alla yuqima, ɓe ñinnata hududallahi, keeri Allah ɗin, hay gooto e maɓɓe darata ko haqqe o yaha on. Fala junaha alayhima, junubu wo alaa e hoore maɓɓe, fima iftadat bihi, ko suddi ɗon sottori. Kala ko sottori. So wi moodi makko hin, yon teŋe nge mi jonnitima, jooni mi hetti hoore am. Nani? Ma teŋe ngen wo, ko okkunoɗaa mi koy na teŋe o, fof mi jonnima. Seek Saliou Saymin ɓe maaki hay, si ɗa teŋirno masalan 100 000. Tawi noon jooni teŋataa si wonaa 500 000. O lanndike hoore makko. Ɓe ɗa waawi waɗde sarte, a, ɓay jooni si mi accitiima mi anndaa nde mi heɓata wa maaɗa. Haray ka tigi tigi on, si a hettoto e juuɗe an, a adday 500 000 ko mi teŋira goɗɗo kadi. E yalla ala. Ka mudakkiratu fiqhi. Jooni noon oo ɗoo iftidaa, so tawii ko sodde ɗon sotti hetti, est-ce que ko talaq? Tawi wiyaama ɗa talaq marratan, ka goonga o na o talaq. Oo ɗoo kontataake few. Ko ɗum waɗi debbo jorta ko ɗo kadi edda salasatu quru. Ɗo ko hayda wahida, fiilayee gooto, ndaargol so aldaa e reedu. Fert al istibra. Ko ɗum waɗi so a acciti debbo laabiiji ɗiɗi. Ɗiɗi on feƴƴi, o lannditike hoore makko hettagol e juuɗe ma. Ɗum woni khulu. A newnanii mo, wiyataake woni ɗo tati. Haray haa han ko ɗiɗi woni. Ko wiyetee ko ɗiɗi e khulu. Mo waawi artude. Tati on ko honto? En ara e makko jooni. Subhanahu wa ta'ala wi, so on hulii, on jonnindirtaa haqqeeji, haray so o sottike, o hettike e juuɗe ma, ella alaa. Tilka ɗin non hududullahi, ko keeri Allah ni, fala ta'taduha, wata on yawtuɗi. Wa man yata'adda, kala yawtuɗo hududallahi, keeri Allah ɗin, fa ulaika humu zalimuna, ko ɓe woni tooñooɓe ɓen. On tigi heɓi wo haray o ɗaɓɓu. Fa in tallaqa, so accitii mo non tammu, o yi talaq kadi ari. Ɓaawo de ɗiɗi heɓi, iftidaa'u heɓi, talaq kadi ari. Fala tahillu lahu, on sama non debbo on dagantaako o gorko accituɗo tammun ɗo. Min ba'du, ɓaawo accitii mo tataɓal. Hatta tankiha, haa o resoye zawjan ka duhiiɗo goo, ghayrahu, wala o accitoy mo ɗo laabi tati. On in kaaha non kadi resugol ɗo, ko resugol renda kadi. So o humanoyaama dewgal nokku goo, kono o seedi on humanɗo mo dewgal ɗon, tawi ɓe renndidaali, ala o dagantaako ma kadi. La budda o renndida e goɗɗo. Ala ko jombuɗo mo dewgal sellungal. Ɗum ɗon hay si ko nde wootere, waaway dagintangol ma. Ɗo kadi waɗataake ƴoyre. Accitugol ɗo debbo laabi tati, Ninsita faale martude yeete dagataako, tawa jooni dagataako. Ɗaɓɓa goreeji mum ko jombanoya mo ɗum. Mo weldi, fii yo jomban mo balɗe ɓe haɓa ɓe seeda. Laawol peewal e ɓantal. Ɓen ɗum haray ko tayson musta'ar, ko ciikulu luɓaakun non. Ɓe huɗete ɓe ɗiɗo non. Dagaaki. Fa in tallaqaha, si on ɗon non accitii mo kañum kadi, o jombuɗo mo ɗo jooni, fala junaha, ella alaa alayhima, e hoore maɓɓe kamɓe ɗe adinooɓe jombindirde ɓen, an yataraja'a, nde ɓe ruttondirta. In zanna, si ɓe tanƴinike, an yuqima, ɓe ñinnay non jooni hududallahi, keeri Allah ɗi, mo kala jonnitoya haqqe makko on. Wa tilka, ɗi fow hududullahi, ko keeri Allah ni, ɗin kadi ko keeri Allah. Yubayyinuha, mo ɓanginana, lil qawmi, wonande yimɓe, ya'lamuna, ɓe hino annda. Wa idha tallaqtumun nisaa, son accitii rewɓe ɓen, fa balagna, ɓe timmini, ajalahunna, lajal maɓɓe ngal. Ko ɗum woni ɓe ɓattike timmingol. Fa balagna, ɓe ɓattike timmingol ajalahunna, edda maɓɓe on. Fa amsikuhunna, jogitoɗee ɓe, bi ma'rufin, no moƴƴiri, aw sarrihuhunna, ma tertoron ɓe, ko ɗum woni orniron ɓe, bi ma'rufin, no moƴƴiri. Wala tumsikuhunna, wota on jogitor ɓe, diraran, lorrugol ɓe, li ta'tadu, fii yo on ƴaggitu. Jogagol ɗo debbo, hara jogaaki mo, accitaa mo, ɗum ko huunde hulɓiniinde non. A jogike mo, a jontataa mo haqqe, hiɗa anndi a faalaaka mo. Kono kadi a hersi e jamaa on, anndu a accitii, ɗum ko huunde hulɓiniinde non. Ko jikku non pullo Fuuta non. Ko ɗum waɗi ɗen marani ɗum qaa'ida. Woni qaa'ida Islaam on, ko jogitoree no moƴƴiri maa seediron no moƴƴiri. Naa ɗum jannguɗen qaa'ida pullo Fuuta on, kono gerdo ton wo gerde ta accitu mo tun. Ka. Ɗum ɗo ko darte Alqur'aana, maana on non. No gerde ton wo yedde tun ko Qur'aana on wi'i ko. Parce que Qur'aana on ka wi'i ko watto wo ko gootel piiji ɗi. Wondiron no moƴƴiri, maa seediron no moƴƴiri. Ka Qur'aana naa bone certigal. Bone alaa ka Qur'aana certigal. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sanctionaali sahaabaajo mum, hay gooto fii mo serti e debbo. No woodi woɓɓe, ɓe tawata ɓeyngu mum lanndino hoore mum. Hakkee ko sahaaba on yiɗi mo wulli haa waaro nden loppi. Nelaaɗo yeey kaari, ɗum ko suddi ɗon. A yi'aali kaari baawo ma wulli haa waaro nden loppi. A yurmintaa mo? O wi'i Nelaaɗo, a yamiray lan woni ka a tefay. Parce que si ko yamiroore Nelaaɗo, o yeddataa ɗum ɗon. Ɗum ɗon waawi ko futi mo o wakkiloo muññoo. Mais si ko faale makko on, oɗa mettitii mo. Nelaaɗo maaki mi tefay ɗey woni. Ko ɗum woni doole o alaa. O wi'a mi faalaaka mo. Ɓe waynondiri. Addaani no boni. Wondirgol no moƴƴiri, ma seedira no moƴƴiri. Mais wota wondire no wondiraa o. Ɗum ɗon no hulɓinii. Wota jogitorgol ɓe lorrugol ɓe. Subhanahu wa ta'ala wi, "Wa man yaf'al dhalika," kala jogitorɗo suddiiɗo mum fii lorrugol mo, faqad zalama nafsahu, haray tooñii hoore makko. Foti o artir mo fii yo edda juutu, accita mo kadi. Foti yo jogi mo ɗon, o tawi o accitata, o jogataako. Joomiraaɗo, "Wala tattakhidhu," wota on jogito, "ayatillahi," aayeeje Allah ɗen, "huzuwan," e jalnori. Jogitagol Alqur'aana e jalnori ɗe aayeeje telen ka cerle ɗo, no tawa wi'ugol ɓeyngu mum, "Mi accitiima, mi accitiima, mi accitiima." Ala no anni non ɗum ɗo fof ko accitugol. Ma wi'a mo, "Mi accitiima laabi tati." Ma "Mi accitiima abadan." Ɗum ɗo fof para no tawa e jogitagol aayeeje Allah ɗen jalnori. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nani goɗɗo no waɗa ɗum ɗo, yalti ɓe tikki moƴƴa. Ɓe maaki e deftere Allah nden fijirte miɗo hakkundeeji mooɗon. Ɗum ɗo holli en no tawa e ko haɗaa ɗo accitugol laabi tati. Kono est-ce que no mo acciti ɓeyngu mum laabi tati e jonnde wootere haray heli? Ɗum noon ko mahallu khilaf. Seydina Umar wi no hii, ɓay na goɗɗo ɗeɗɗuma, na goɗɗo jogi ma wolɗa, ka wolɗa ɗum ala wandiri few. Tawi yimɓe ɓen no hawjande ɗo ko ɓe hawjanta laabi tati. On no jottoɗa nokku, mi acciti, mi acciti, mi acciti. Kono noon fewndo Nelaaɗo, fewndo Abubakar waɗi accitande laabi tati, sifa ɗum ɗo ko accitande wootere. Ko ɗum ɗon tigi tigi kadi woni ko continue kon. Wadkuru, annditee, ni'matallahi, neema Allah on, alaykum, e hoore mooɗon. Allah no neemini en dagingol o renndidiigu. Enen si Allah harminno gorko jombugol few, o harmini jina, tawi na gooto foppoya. Kono yiwno ɗon ni. Est-ce que a yawoto ɗo piiji ɗin, kono sa miijiti kata, he. Alano ko mawɓe ɓen woni mala problème, ka, mo nawyi. Kono alano enen jeunesse on en lorraama, ka. Jombugol ko neema moolanaɗo. So hiɗen jannga, hiɗen mooɓi ɗo, en fof en ɗo, mo woɓɓe on ka wiwdu. Na ɗo ala nden toora toon ɓoyri. A yaɗa tawa suudu ma no laaɓi, pos tanki no weƴƴita haa moƴƴi, tenci ma no paasa haa ɓoori, piiji ɗi fof no régli, piiji fof no werta. Hein? Ko ñaamata kon no jooɗi, ɗan lortoɗaa ɗan no jooɗi, sikka huunde waɗa. Haade enen Abdullah. Jamanu an yettugol Allah ɗum. Annditee neema mo Allah neemini e hoore mum. Wa ma anzala, e ko Allah jippini kon, alaykum, e hoore mon, minal kitaabi, immorde e deftere nde, wal hikmati, e sunna on, ya'idukum bi, Allah no waajora on. Qur'aana ko neema, ɗi neemaaji ɗi o jantani en fof ko neema. Wattaqullah, reenee Allah, wa'lamu, annde, anna Allah, wonde Allah, bi kulli shay'in, kala huunde, alimun, ko annduɗo. Wa idha talaqtumun nisaa, son serti e suddiɓe ɓen, fa balagna, ɓe timmini, ajalahunna, edda maɓɓe on. Fala ta'duluhunna, wota on loleɓe onon waliyaɓe soddiɓe ɓen. An yankihna, fi wota ɓe rese, azwajahunna, ka modiɓɓe maɓɓe aranɓe ɓen, idha taradaw, si ɓe welondiri, baynahum, hakkunde maɓɓe, bil ma'ruf, no moƴƴiri. Tawi ɓiɗɗo ma accitama, o hewti tawi edda no lanni. Woni ɗon seeɗa tum mo accita mo edda lanni on arti wiya tigi tigi on, mi acciti kono mi amiti joni mi ari on resinan mo kadi. O tawi ko, "E modi ko gonga ma, ɓa men okkinama. A hersini men, oɗon tippitata, so tippiɗara men huɗimo." Iyon ɗum. No piiruɗa seeɗa no ɓuri mo a nangodira ala e nde wotere ko ina ɗum wiyete. A coota. Subhanahu wa ta'ala hol, "Dhalika", ɗum ɗo, "yu'adhu bihi", wajarama, "man kana", kala laatiɗo, "minkum", mon, "yu'minu billahi", no gomɗini Allah, "wal yawmil akhir", ñalande sakkitinɗen. "Yu'minu billahi", mo gomɗini Allah, o gomɗinande continue nde. Puisque ɗo ko mudari. Aɗa na gomɗinoɗo. Ko gomɗini kon, ko mo wonde mum, ñalande nde hewɗa o, leere nde hewɗa o, mo wonde gomɗinal makko ngal. Tawi ko waɗo noon o waajorama. Puisque goɗɗo si alda e gomɗinal mum, sa ari a tawdi mo e fasqiyagal makko, a tawi o famondirtako. Kono sa tawdi mo e gomɗinal makko ngal, aɗa metta famondirde. Ɗum waɗi subhanahu wa ta'ala waɗo, on tawɗo gomɗinal mum ngal ko gomɗinal tabitungal e makko, continue ngal kadi. "Dhalikum", ko warrugol mon no Allah wiiri on ni, "azka lakum", ɓurata on laɓɓinde. "Wa atharu", ko ɗum kadi ɓuri laaɓude kañum e hoore muɗum. "Wallahu", Allah, "ya'lamu", andi, "wa antum", onon, "la ta'lamuna", on anda. "Wal walidatu", neneɓe ɓen, "yurdi'na", ɓe muyninay forcé, "awladahunna", ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, "hawlayni", duuɓi ɗiɗi, "kamilayni", timmuɗi ɗiɗi. Be ɓe muynina. On waɗi ara neneɓe hande ko ne fawde en enen kadi en soodu ɓira, ɓe tooña en woni. Kamɓe ɓe ara muynini. En mbiɗa soodama ara e baba muynini. Ka. Ah, on de ɓe tooña en woni. Ɓira ko ne marsude kon fewndo ɗo pooti ɓira. No ɓuri fayda piiji hedditiɗi ɗin fof. Ko ɗum waɗi addoɓe ɗum ɓen ko tiroɓe o de wadde. Addugol qualité ji, puisque beeɗi mara. Taw ko nene ɓen duwano muyninde ɓiɓɓe. Ɓay Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala o yaltode ɓe muyni. Ko décision o jonni ɓe. Andi yamirgol no ɗon, décidugol no ɗon. Yurdi'na, ko khabar faandoraɗo amru, ɗum ɗon no holla no tenti ɓuri si ama tum waɗe amru on tum. Liman arada, wonande on faandi ɗan, yutimma rada'ata, nde timminta muynan ɗan. Muynan ko duuɓi ɗiɗi, ko ɗan juuti wo, ko ɗon woni maximum. Feƴƴugol ngol ɗon, haray ko feƴƴugol ko timmi ko. Yani hara heewi, o watta ɗo wo ko yo himɓe. Wa alal mawludi lahu, no fawi jibinanaɗo boobo on, o boobo ɓe aɗo ɗo yo muynine, nene ɓe muyninta. No fawi baaba makko, ko ɗum woni jibinanaɗo mum. Rizquhunna, ñammingol nene ɓen, wa kiswatuhunna, e holtingol nene ɓen, bil ma'rufi, no moƴƴiri. Wa joni aray ko ɗo mankinden, ko ɗum waɗi ɗen muyninde. Woni at. An sa wonniri ɓeygu ma poti, a sawda yadira. An sa jonni mo joni ko tubbintinta en ɗiɗi, hawnaaki ɗum ɗo yonni on. Ka hay siko lebbi jeego. Boyi hande jibinten ɗum e maɓɓe, hunde ala ka enɗi. Wa joni hunde ala kadi fayda ka reedu. A ñaami ko weli ha haali tun seeɗa alay ka enɗi. Kono si ko ñaamete ko vitamin o ala o mum, vitamin o ala e mum. Ɗum noon kala si goɗɗum yahata enɗi. Ɗo on, yimɓe buygoy, so ɓe noon no yoori juuɗe seeɗa e ɓeygure mum ɗen. Ɗum ɗon no moƴƴa. Yoni junubu neɗɗo nde o yeɓata ɓe o ɓeyni ɓe. Ɓe ɓeynuɗa ɓe. Wakkilo ko taganoɗa kon fop ɓe heɓa ko ɓe ñaama. Kala no dagori eto ɓe heɓa no ɓe ñaama. Fuɗɗora ɗon, feƴƴira noon yeeso. Joomiraaɗo ɗo wi kanko fawi on dey, onon ɓiɓɓe Adama ɓen fop, ñammingol ɓeyguli mon ɗin e holtingol ɓe no moƴƴiri. A jonnataɓe noon ko ala, la tukallafu nafsun, wonki fawataka illa wus'aha, si wona ɓeru ko ki yaajira kon, ko suddata ko ɓeru bano ma kon. Hein? La tudarra, wota lorride walidatun nenejo, wota nenejo lorrire bi waladiha sabu ɓiɗɗo makko. Wota ɓiƴƴir ɓeyngu ma sabu ɓiɗɗo mo heɓan ma. O no waɗa ɗum tun, ma a luuɓude. Aɓe, sa ɓeyni, sa rew kan won ton. Sa lorri nenejo sabu ɓiɗɗo ma, mo heɓan ma on. Wala mawludun lahu, wona jibinanaɗo on kadi, babajo lorrirte bi waladihi ɓiɗɗo mum on. Nenejo on kadi wama ka ɓiƴƴirde, faaɗinane, sabu ɓiɗɗo mo heɓan ma on. Wa alal waaris, no fawi ronoowo boobo on, mislu dhalika, sifa ko fawi baaba boobo on kon. Si boobo maayi, homɓe ronata mo? Si baabaajo on alaa ɗon, Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Na wi'aama baabaajo yo holtin neene ɓen, awa ñammina, no moƴƴiri. Si baaba on alaa ɗon, ko waarisul walad. Ko ɓe noon no wi'i ko waarisul abi. Baabaaji maayi ɗon ronooɓe mo ɓen. Ɓay ɗon ronooɓe no tawa o ɓiɗɗo. Ko ɓiɗɗo noon wi'a yo rondite. Ko ɗum anndirton ko ɓee ɗaa ɓuri jogaade goonga. Wi'ɓe ɓen ko ronooɓe boobo on. Fa in araada, si ɓe faandike fisaalan entugol, an taraadin e welondiral, minhuma e mofde maɓɓe, kamɓe ɗiɗo neeneejo on e baabaajo on, wa tashaawur e diisondiral, falaa junaaha alayhimaa, junuubu alaa hoore maɓɓe. No diisondire entugol boobo, baabaaɓe buy yi'ay tun boobo entanoo. A boobo dey ɗo waaway jooni wuurande hoore makko, kono maako ɗon e ɗum. Ɗum entay mo. Yimɓe buy no sikka entugol ngol ko coggu renndugol non. Ɗum waɗi ɓe suuɗoo. Annda ɓeyɗo no renndide. Arma tun. Kono noon ɓe buy kadi renndidete tun ƴetta reedu. So ƴettiino reedu boobo muynataa ɓe ñande kadi. Si on yaari le ka labtaani o comprimé pikiiji, ɗum no heewi addude jooni conséquence aji labaaka, jiiɓa fiilayee on wonde naada di e maɓɓe tawa ɓe hettata ko heewi. Ko ɗum waɗi aray rewɓe buy tan no jogii calcul ji. Ɓe heɓiino calcul ji calendrier ji ɗi ko fiilayee on anndaama so feƴƴii ko o tan ɗo wonata tawa rahimi on no habbii boobo. Ko ɗum woni no habbii maniyu gorko on fii yo formu boobo. Si ɗon feƴƴii haray ko habbii kon maayi. Ɗon kadi haa o fiiloyoo, o ƴettataa reedu. On méthode no marsude hannde hoore leydi ndi, lande ɗen noon no anndi. Joomiraaɗo tabaaraka wa ta'aala o wi'i, "Wa in aradtum," so on faandike kadi, "an tastardi'u," nde muyninoyton ɓiɗɗo mon on, nde muyninoyton awlaadakum ɓiɗɗo mon on ka goɗɗo go'o, yoɓon mo, falaa junaaha alaykum, junuubu o fawaaki on. Kono noon sartinay mo, idaa sallamtum, so tawi on wersi, maa aataytum, ko jonnoton on muyninoowo kon, bil ma'ruufi, no moƴƴiri. Sa wersi ma on no woodi a jonnay mo ado, déjà boobo on fuɗɗude konsumugol. Na wi'ugol lewru maayi mi hettaali kun an ko mone on ittoyee boobo on. Wattaqullaha, reene Allah, wa'lamu, annde anna Allah, wonde Allah, bima ta'maluna, ko wonɗon gollude kon, basirun, mo reeni. Walladina, ɓe, yutawaffawna, ɓe no feƴƴina, minkum, e mo'on, ma ɓe no feƴƴa. Ɓay ɗo en anndaa so feƴƴa e laakara woni, so ɓe feƴƴina e laakara woni. Pular on noon ko wiyata kaari feƴƴinii ka. Kono réalité on ko feƴƴi. Ko arno aduna ɗo o feƴƴi. Ko ɗum waɗi mo firi walladina ɓe yutawaffawna, ɓe no feƴƴa. Kono noon ko ɓe no hunne, ɓe no ƴettite minkum e mooɗon, wa yazaruna, ɓe acca ɓaawo maɓɓe, azwajan, sonnaaɓe. Yatarabbasna, ɓe jogitoto hoore maɓɓe. Yatarabbasna, ɓe sabbitoto, ɓe jogitoto, bi anfusihinna, wonkiiji maɓɓe ɗin, arba'ata ashhurin, lebbi 4, wa ashran, e balɗe 10. Ɗum ɗo ko fuɗɗete limeede ko ka wonki. Jon galle on yalti ɗon. Ko ɗo fuɗɗete limeede, ka wonki ki yalti ɗon. Ɗon limete to nden ñande haa lebbi 4 e balɗe 10 timma. Attarabbusu on ɗo no tawa e makko, nde debbo on waaloyta e suudu goo aranaa ka o heyni ɗon. No tawa e tarabbusu on. Yimɓe ɗuuɗuɓe hino waɗa khata'uuji njani ka saare ɗo. Si tawi duhiiɗo feƴƴinii ɗo, ɓe ƴetta ɓeynguuli ɗin tawo, ɓe yaha ɓe juurondiroye Fuuta balɗe, ɓe immo noon ɓe arta. Awa imma ƴoƴuɓe seeɗa ɓen tawa o fuɗɗinoke keyngu mum, keyngu o yaade e muɗum, wa imma ɓe wi'a noon yo ar o fuɗɗo noon heynagol. A sikkay kamɓe décrétata ɗum ɗon, naa ko Allah décréti ko, si tawi selli ka wi'ire noon Allah. Non ko nde kaanude non. Donc dartagol sariya Allah on tere makka keyngu. Sariya Allah on ko ka wonki ki yalti debbo waaloyta nokku goo si wonaa ka o heyni ɗon. So eggay ka o heyni ɗon ko few. Si tawi ɗon sumi ma yo ndiyan ari bonni, ma ɗum bandi naati e leydi ndin dogaama, ma ɗum dépense acciti heɓaade, ma ko ka yoɓeteno. Yoɓooɓe ɓen acciti yoɓde jooni, o waata yoɓde ɗum, ala sariya no newni yo eggu ɗon, o yaha nokku goo o heynoo ɗon. Kono naa yo iw ton non arta ɗon kadi. Hay si yetti, hara jooni ko ka o yahi ɗon wonta. Ɗum no tawa ko ɓuri noon nde tarabbuso. No tawa mun nde wattataako parfait. O ɓornataako coñci fiɗorandi worɓe. O waɗataa cuɗaariiji ɗo waɗiree tan tafi worɓe, wano mulle, ko ɗi noppi liɓe, ko nanndi e muɗum. O jaɓataa dewgal e hoore makko ɗi oɗo tan. Kono noon kadi haray kata wo alaa e hoore makko, su'un wo alaa e hoore makko. Wi'ugol ɓay mo heyni, si o wondi ɗon e boobo, boobo ɗon ɗaytay, maa mo fotti e makko ka o yahata ka lootagol, maa ɗum a sikkay ɓe o ɗaɓɓana ɗum ñalaaɗe lootagol ngol, ɗum ɗon ko bid'aaji ɗi kereyuɗen enen. Fus haray sansaaki fii moodi makko maayi. Mo wayi no wawnooɗo fewndo moodi makko wuuri, telen ma ka ɓanndu, e telen ma kala no wawnoo, si ko haaɗugol wo, si ko welugol wo. Huunde ɗum sansataako. Fa idaa balagna, si ɓe timmini, ajalahunna, edda maɓɓe on, falaa junaaha alaykum, junuubu alaa e hoore mooɗon, fiimaa fa'alna, kon ko ɓe golli, fii anfusihinna, wonkiiji maɓɓe, bil ma'ruufi, no moƴƴiri. Waɗi jooni kootone, ɓe watti koɗe noppi ɗen, yaani ɓe watti mulle ɗen, ɓe watti ceenji ɗin, ɓe moƴƴinike, ɓe parike. Hay ɓe watti hijaabu on hoore ɗon jooni, alaa ella o alaa. Si torotooɗo ari, ɓe waawi ittude kadi o yi'a mo. Sikki ara ɓe woni jooni pere jombeede. Ara ɓe moƴƴintino. Wallaahu, Allah, bimaa ta'maluuna, kon no golle kon, khabiirun, Allah ko humpitiiɗo. Ɗo en feƴƴu ɗo, conci spécial heynorɗi alaa ka Lislaam. Yimɓe no sikka, mi ƴetta pullo Fuuta no sikka, so tawi goɗɗo moodi mum maayi, o waɗaali koye coycoy danehoy ka hoore, hara o heynaaki. Enen tigi tigi ko wiyetee keyngu ko ittugol koɗe noppi e mulle ɗen e taarugol koye danehoy. Koye winndaaki hay nokku. Annduɗo ka winndi o towno ndi. Ma jooɗiiɗo heɗa haa deftere jannga ñannde goo yaltita, a e heyniiɗo waɗay conci daneeji, yon tigi towno ndi. Alaa few. Ko yimɓe mum waɗi, enen fulɓe waɗi, enen fulɓe ɓen tun kadi waɗi ɗum aada. Ɓeyna enen ɓen na ɗum woni aada mum ka. Ka sosoɓe ɓen ko conci daneeji. Est-ce que maninkaaɓe ɓen ko conci daneeji? Est-ce que maninkaaɓe ɓen kadi e sosoɓe ɓen ko conci gooti? Ɗum ko seeɗa ko aada. Sonnaajo no waɗi hijaabu ɗum yoni ko suuɗa mo. Kono ay woɓɓe no wiya ɗo sonnaajo on ɓorto hijaabu on, waɗa koye danehoy ɓay ko koye welata ɗum. Ɗum ɗon ko huunde hawninde kadi. Yo ittu ko tawi kon ko suuɗi ɗum cuɗaari. Na o yo cuɗo. Mo toŋanaa cuɗaari. Himo wattinoo ko tawi no toŋi cuɗaari no suuɗi ndi. O wiya yo ittu ko suuɗi cuɗaari kon. No hawni moƴƴa non. Sonnaajo Ja'far ibn Abi Talib on, Nelaaɗo newnanno mo taarugol misorhum ɓalehum balɗe tati. O itti kon. So ndaari e deftere goo no wi'ee Kitaabul Janaiz, Ahkamul Janaiz li Cheikh Nabil ibn Mahmoud al Misri, deftere ŋaro ngon, ɗe mi wayrunoo ɗe ŋaro ngon taway no woni wa ñaaneteewo, leggal yorngal no deesinaa e mayre, sonndu no darii e hoore leggal ngal, kañum kadi ɓaleeru, imma mayndu ma ko ɓe deesini ɗon kon, deftere laɓɓinde fii ko honno bani Adama wondirtee ka o nawni, haa o waynondire, mi yaali ɓuri mayre taho. Parce que nde hiɓɓindiri waɗi khulasa, Cheikh Albani waɗi kon ka Kitaabul Janaiz makko, ko Cheikh Usaymin waɗi kon ka Kitaabul Janaiz makko. E faamuuji makko ɗin, e faamuuji defte goo, hiɓɓindiri ɗum ɗo fop, o wallini ndeeɗa. Détail koye no laaɓi pos. Ahkamul Janaiz li Nabil ibn Muhammad ibn Mahmud. O Mahmudul Mahmud. Wala junaha alaykum, junubu fawaaki on, onon duhiɓe, fima arradtum bihi, fii koy ko weeɓitani ɗon, min khitbati nisa'i, toragol rewɓe wonɓe e nder keyngu. Aw aknantum, ma maruɗon, fi anfusikum, ka wonkiiji mooɗon. Heyniiɗo no ɗo. Ɓay ɗen anndi ɗon na moodi makko yiltanto mo. Ɓay kan weeɓitanagol debbo, tawa ko o jooɗiiɗo edda, tawa edda on ko raji'i no harmi. Na ya weeɓito ɗon few. Amma non si ko edda ba'ina kubra, tawa gorko accito mo wata yiltaade makko, hannde kadi ko tataɓal masalan. Ma ɗum ko mo moodi mum maayi. Ɓee ɗon so ari, mo heɓi sifaare ɓe suddoyɗo yeɗɗuɗo. Ma ko barkinaaɗo tun, sifa ma naatata ka galle muɗum. Sifa ɗin haalaaji hollayɗi mo hawran ma. Ella wala. Ɗon no dagi. Ka o heyni ɗon no dagi. Sa fanki non haa edda on gasi, ɗum kadi non ella alaa dey. Aw aknantum fi anfusikum. Alima Allahu, Allah anndi, mo annduno le kadi, o anndin ɗum ado a tageede. Hinaa fii kam. Annakum onon so tazkuruna no ɗon fawi jantanaade ɓe. Walakin kono la tuwa'iduna, o tan fodondiri e maɓɓe sirra e gunndo. Argol wiya jooni, faala ya newni, so tawi a yaltiiɗo e keyngu, mi jomba. Parce que a sabba jooni an gayna keyngu nan dagotaako. Wala tuwa'iduna sirran. Illa an taqulu, sina wowlon tun qawlan konngol ma'rufan moƴƴol, no wi'irɗen ɗo ni, mo jombiima, mo heɓi sifa ma sifa ɗin ɗon. Wala ta'zimu, wota on fellite uqdatan nikah, humugol dewgal ngal, hatta yablugha al-kitabu ajala, haa deftere nden timmina ko happi kon. Argol taamo. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Islam on, si hettike, hendike ɗum ɗon, helay dey. No waawa ma kadi kalde ala jomba taw ɗon aduna. Hara ni ɗo jooɗi ɗo keyngu, ma eddan humingal ka keyngu ɗon. Islam tawi ma ɗon, an en debbo ɗo ala waynodiri. Jombata mo few. Wa alamu, annde, anna Allah, pellet Allah, ya'lam, omo anndi ma fi anfusikum, ko nde wonkiiji mooɗon, fahdaru, reene e makko. Wa alamu, annde, anna Allah, wonde Allah, ghafurun, ko yaafotooɗo, halimun, nennotooɗo nanngude bonɗo muɗum. Ɗiɗo fof yi ko i'lamu, wa alamu anna Allah ya'lam ma fi anfusikum, fahdaruhu. Wa alamu anna Allah ghafurun rahim. Ɗiɗo fof mo ɗaɓɓi en anndu. La junaha alaykum, junuubu alaa e hoore mooɗon, in tallaqtumu nisaa, so on accitii rewɓe ɓen, ma lam tamassuhunna, tawa on foppondiraali e maɓɓe, aw tufridu lahunna, ma eɓɓanɗon ɓe faridatan, awa ko ɗum woni teŋe ngen. Sa jombii ɗo debbo, ma a jombanaama, kono on wowlaano ɗon fii teŋe ngen, kono ɗiya piiji fof timmi. Tigi tigi ana daale makko e suudu, a tawi o welaali ma. Ella alaa nde accitataa mo. Kono noon haray ko nii yaarata, wa matti'uhunna, welnanee ɓe. A accitii wawɗo nii, welnan mo. Alal musi'i, no fawi yaajiraaɗo, qadaruhu, embere makko nden. Wa alal muqtiri, no fawi faaɗiraaɗo, qadaruhu, embere makko nden. Mata'an, welnirangol ɓee ɗoo, bil ma'rufi, no moƴƴiri. Haqqan, no waɗɗii, alal muhsinina, dow waɗayɓe ko moƴƴi ɓe ɓen. Ahlul ihsan, yimɓe laɓɓinanɓe Allah, waɗayɓe ko labaa. Goɗɗo suɓike ma ari, a hewtii toon, a wii moodi, ɓen ɓen faalaaka ma, non feewa. Yaagol ɗo sooda waliisi al masalan, waɗana mo ɗon conci labaaɗi, sa accitee mo bete ko goɗɗo jombiraama. Han? Ndaara piihoy piihoy, ndaara jilbaabuuji moƴƴi, liggaaje yottiiɗe. Han? Si en ji labaaɗi, mulle labaaɗe, paɗe labaaɗe waɗanaa mo. Awa, tawa si o yahoyi, tawi ko a yaajiraaɗo, ɗo tawi tun fayda no parori goɗɗo goo faalee mo. Haray waɗan mo ɗum. Tawi noon mo en ɗuuɗa. An kadi a waawi adduɗa ko complet hoyɗi ɗo e ɗaɓɓa e peeru um paɗe. Yo acca e haqqe tigi tigi on. Aray, ɗo nani faalirani. Tawi noon haray kon tigi wuurida. Tawi ƴirdi nden labaaka. Haray tigi tigi on no yaarete noon ɓurtata kaaninde. Ɓay si goɗɗo yiɗaali mo jombi fewndo ka hewti ɗo. Ina hannde ɗo wuurdi seeɗa o yiɗata mo. Hay ɗo hannde nande ten haqqeeji ɗi en waawata tottude. Jooni ndaare no ɗumannoren fewndo ɗo ɗen. Haray ɗum ɗo no waɗɗii huloowo Allah. Fa in tallaqtumuhunna, so on accitiiɓe, min qabli, ko adii, an tamassuhunna, on foppondirgol e maɓɓe, ko noon renndidugol e maɓɓe. Wa qad faradtum lahunna, tawa on eɓɓaniino ɓe, faridatan, teŋe maɓɓe ngen. On ƴettay fa nisfu ma faradtum, on ƴettay feccere ko eɓɓuɗon kon. Jooni non accidon ɓe feccere. Illa an ya'funa, si wonaa ɓe muññoo. Ɓe no min ka accitii lan, en yiidaali, en wondaali, faalaaka ɓe makko. Ƴettu fof. Aw ya'fu, ma ya'fu alladhi on biyadihi, mo woni e junngo mum, uqdatun nikaahi, humugol dewgal ngal. Ɓen ɗo ɓay ko uquda, ko waliyu. Ko ɗum woni mazhabu Ali ibn Abi Talib. Ɓay ko uquda wolta. Ko hombo humata dewgal? Ko okkoowo on. Yani ko waliyu debbo on woni sahibul uquda. Ko ɗum waɗi ɓe naray, debbo no waawi yaafaade, mawɓe makko ɓen kadi no waawi yaafaade. Kono mazhabu jumhur o wi'i, ko woni e juuɗe mum uqdatun nikaahi on ko gorko on, ɓaa ko on arta wi'a resinee lan. Ko on kadi wiyata mi accitii. Ɓenni ko on ɗon. Ɗon noon, ɗon ko waji. Wa an ta'fu, ko nde yaafotoɗon onon worɓe ɓen, aqrabu, ɓuri ɓattaade, lit taqwa, wonande kulol Allah ngol. Wala tansawul fadla, tan yejjitee ɓure wonɗe ɗen, baynakum, hakkunde mon e ɓee rewɓe. Moƴƴere molanaande nde ɗo, woɓɓe noon wattanaa yila. Kono moƴƴere molanaande nde ɗo. Inna Allah, Allah, bima ta'maluna, ko non golde kon, basirun, Allah no reeni. Hafidu, reene, ala salawati, e dow julɗe ɗen fop, ɗe jowi non. Wa salatil wusta, tentini julde hakkunde nden, ɗum ko alansara ɓuri jiccude. Wa qumu, darane, lillahi, wonande Allah, qanitina, ɗoftiiɓe. Fa in khiftum, so on huli e nder julde nden, ko yo on daro ko on ɗoftiiɓe. Kono noon, so tawi woni julde nden hiɗon huli, farijalan, haray ɗon juule ko wonɓe e seppude, yaarude koyɗe ɗen, aw rukbanan, maa ko on waɗɗiiɓe. Salatul khawfi on no ɗon, hiɗen anndi mari qualité ji. Fa ida amintum, si on hoolike, tawi kulol wo alaa, fadkurullaha, jantoree Allah, kama allamakum, wano Allah anndiniri on non, ma lam takunu, ko on laatanooki, ta'lamuna, hiɗon anndi. Aya ɗum waɗe takbiratul ihram, fewton qibla on, timminon shartiji ɗin, timminon wajibiiji ɗin, timminon mustahabbuji ɗin, pottoɗon bonniyoji ɗin, pottoɗon añaaɗi ɗin. Timmine tis julde nden. Tawi na julde kulol. Walladina ɓen yutawaffawna ɓe no feƴƴina minkum e mo yazaruna ɓe acca azwajan gendiraaɓe. Wasiyatan yo ɓe wasiyano kamɓe feƴƴinoɓe ɓen li azwajin gendiraaɓe maɓɓe ɓen mata'an ko ɓe dépensora ilal hawli haa hitaande timma, ghayra ikhrajin hara yaltinaali ɓe kadi ka galle ka ɓe heyni ɗon. O hadis, o aya ɗo en janngayno. Kala har feere en heɓay baraji 10. Kono ɗo tawi edda no wolede fii muɗum a ɓannataamo nan. Oɗo ko nusxaaɗo bila khilafi. Mo aduna ɗen janngude on nusxinooɗo. Alqur'an no mari nusxalleeji goo, hurufuuje ɗen heddoo ɗon, ñaawore ɗen ɓante. Oɗon, ko ɗon tawa. No woodi ka tawata ko hurufuuje ɗen ɓantete, ñaawore nden heddoo ɗon, no tawa ko ŋalɗini Alqur'an. Ɗum ko honno si jombaaɗo, gorko ma debbo, ɓe waɗi jina, fiɗe ɓe kaaji haa ɓe maaya. Ɗum ko nassu aaya no wonɗo e suratu An-Nur. No tawa e seede ko nassu aaya, no tawa e seede ŋalɗingol Alqur'an, tawde ɗen hurufuuje ɗe alaa ɗon. Bii Nelaaɗo feƴƴini heɓi duuɓi 1400 e goɗɗum, kono haani no annda. Tan sika maanditagol tun hara winndaaki a reena, duuɓi 1000 e goɗɗum maanditagol ɗum no weli fii. No hawni, moƴƴi non. Moƴƴi non. Ash-shaykhu wa shaykhuka. Wa shaykhuka idha zanaya farjimuhuma. O anndi ɗum ko nasu aya ma. Imo annda haa ila yawmina hada. Julɓe ɓen fof no anndi ɗo tawi. Kala julɓe muutiiɓe e ganndal ɓen no anndi. Ɗon hurufuuje ɗen alaa ɗon. En rewirtaamo Allah karfe ɗen. Ko ɗum itti karfe ɗen. Mais en rewiray Allah pratique on. Ko ɗum acci pratique on. Subhanahu wa ta'ala holli, "Fa in kharajna," so ɓe yaltani hoore maɓɓe, "fala junaha alaykum," junubu fawaaki on, "fima fa'alna," kon ko ɓe golli, "fi anfusihinna," wonkiiji maɓɓe, "min ma'rufin," no moƴƴiri. "Wallahu," Allah, "azizun," ko foolɗo, "hakimun," ñeeñuɗo. "Wa lil mutallaqati," no woodani accitaaɓe ɓen, "mata'un," welnangol ɓe, "bil ma'rufi," no moƴƴiri. Anna cippirgol jaɓita ko waɗata ɓe kon. Moodi ko wattangol ɓe hoore ko okkunooɓe kon. Haqqan, ɗum ko haqqe ni waɗɗiɗo, "alal muttaqina," e dow hulooɓe Allah ɓen. "Kadhalika," ko hono non, "yubayyinu Allahu lakum," Allah ɓannginanta on, "ayati," aayeeje makko ɗen, "la'allakum," wonno jooni on, "ta'qiluna," on golliray haqqille mon ɗen. "Alam tara," yaali, "ila alladhina," faade ɓe, "kharaju," yaltunooɓe, "min diyarin," ka galleeji maɓɓe, "wa hum ulufun," tawi ko ɓe guluuji, "hadaral mawti," hulugol mayde, nawnaare ari ka Bani Israila en. Ɓe huli de ɓe dogi. Guluuje. "Fa qala lahumullahu mutu." Ɓe dogi haa ɓe yaltoy, ɓe tamƴini, ɓe yewti ka ɓe hooli ɗon, Allah e maayo. Ɓe waɗi seeɗa no waɗi, si nawnaare naati e leydi ɗa ton, ta dogu yalta. Tawi no e leydi goo alaa ton, ta naatoy ton. Ko sunna on non. Igol ɗo Ebola naati Gine, mi yaltu, ɗum alaa ton. Kono noon ɓe alaa Gine, ɓe agan argol naatugol, ɗum ko angal faamu. Ah. Ɓee ɗoo dogi ɓe yahi few. "Fa qala lahumullahu mutu," Allah e ɓe maayi. Ɓe maayi. "Summa ahyahum," o wurniti ɓe kadi. "Inna Allaha," tabiti Allah, "la du fadlin," ko joomiraaɗo ɓural, "ala nnaasi," e dow yimɓe ɓen. "Walakinna," kono, "akthara nnaasi," ko heewi yimɓe, "la yashkuruna," ɓe jarnataa Allah. "Fa qatilu," haɓee, "fi sabilillahi," fii laawol Allah ngol no ɓantora. "Wa'lamu," annde, "anna Allaha," wonde Allah, "sami'un," ko nanoowo, "alimun," annduɗo. Ɗen duwa anndude Allah no nana. Ka. "Wa'lamu anna Allaha sami'un alim." Hiɗen duwa anndude Allah no nana, ko ɗum suɓen ko wowlen. Hiɗen duwa anndude Allah no anndi, ko ɗum waɗi suɓen ko waɗen, annden hiɓo reenen, mo anndi ko wonɗen ko. Subhanahu wa ta'ala wi, "Man dha alladhi," ko mboni on, "yuqridu Allaha," mo no ñawla Allah, "qardan," ñamaande, "hasanan," moƴƴere, "fa yudha'ifahu lahu," Allah sowindirana mo nde, "ad'afan," kewalle, "kathiratan," ɗuuɗuɗe. "Wallahu," Allah, "yaqbidu," himo tamana, himo faaɗinana on mo faala arsike. "Wa yabsutu," himo fontana arsike on mo faala. Ɗo no faalɗen wo janngirten. Sen faala ɓen, "wa yabsutu." Wa yabshu, siññiiƴe yorɗe ɗen, yabsutu. O yi siññiiƴe ɗen hoore saare ɗon ɗon. Hollugol en sen faala ko ɗum janngeten. Sen faala janngen saare ɗon. Ɓe wa yabsutu. So'a ɗon, so'a. "Wa ilayhi," ko ka Allah, "turja'una," ruttotoɗen, ko ɗon hawteten. "Alam tara," yaali, "ilal mala'i," faade hooreeɓe ɓe, "min bani Israila," jeyaaɓe ɓiɓɓe annabi Yaqub, "min ba'di Musa," ɓaawo nde Musa feƴƴi, "id qalu," nde ɓe wi'anno, "li nabiyyin lahum," annabaajo maɓɓe, "ib'ath lana," imminan men, "malikan," lanɗo. Ko ɗum woni wiyetee, komandotooɗo. Nuqaatilu, men haɓa, fi sabilillahi, fii no laawol Allah ngol yaara yeeso. Qaala, annabi on maaki, hal asaytum, hey onon, no gasa dey onon, in kutiba, si farlaama, alaykum, e dow mon, alqitaalu, hare nden, allaa tuqaatilu, on haɓataa? Mi hoolaaki on. Bani Israila hoolnaaki, ɓe alaa adi. Qaalu, ɓe wi'i, wa maa lanaa, ko ɗum haɗata men, allaa nuqaatila, men haɓataa, fi sabilillah. Wa qad, ko goonga, ukhrijnaa, men yaltinaama, min diyaarinaa, immorde e galleeji amen ɗin, wa abnaa'inaa, men raɗaama e ɓiɓɓe amen ɓen. Falammaa kutiba alayhimul qitaal, tuma nde farlanoo e hoore maɓɓe hare nden, tawallaw, ɓe hucciti, illaa qaliilan minhum, si wonaa seeɗaaɓe. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Wallahu, Allah, alimun, ko annduɗo, bi zaalimiina, tooñooɓe. O asaytum ɗo, ko halil amru kama atawaqqa'uhu, no woni hal asaytum. Ene huunde nden ko no mi tanɗinori non. Kama atawaqqa'uhu, in furida alaykum alqitala fi sabilillahi alla tuqatilu. Puisque ko ɗum mi tanƴini min. Kaa wi'ugol, "Hee, miɗo anndi on." Si kono mi sikkiri non, ɗo lanndaade ɗo yo formé, ko ɗum woni bataillon. O waɗane commandotooɗo. Ko on commandotooɗo won ɗon e ɗaɓɓude. Kono si ɗum waɗaama, on ɗon anndi on heɓata. Waɗiri kadi noon. Wa qala lahum nabiyuhum, annabi maɓɓe on wi'i ɓe, inna Allaha, ko goonga Allahu on, qad ba'atha lakum, imminanii on Taaluuta, malika lanɗo. Qaalu, ɓe wi'i, annaa yakuunu lahul mulku, ko honno laatoranta Taaluuta laamu, alaynaa, e hoore amen? Wa nahnu, menen, ahaqqu, ɓuri foddude, bil mulki, e laamu ngun, minhu, dii Taaluuta. Kamɓe kadi nde ani lanndii mo ka. Ɓe yeetanooki mo sifaaji, haa ko a ƴette amen no menen tedduɓe ɓen. Goɗɗo happanta Allah ko geragoy. Kono wonno hujja maɓɓe on ko hujja yimɓe ɓen hannde. Walam yu'ta sa'atan minal maali. Ɓe Taaluuta maraa jawdi ɓe. Lanɗo ko si mo mari jawdi. Ɗaɓɓen lanɗo nunɗuɗo feewde tan ɗaɓɓu mo jawdi. Heɓugol jawdi hatta nguyka. Ko marɗo non waawi wujjugol. Lanɗo ko huloowo Allah ɗaɓɓete, nunɗuɗo. Qaala inna Allaha, Allah, istafaahu, suɓike mo, alaykum, e dow mooɗon, wa zaadahu, Allah ɓeydi mo, bastatan, sembugol, fil ilmi, ka ganndal. Allah ranfori mo ka ganndal, wal jismi, e ka ɓanndu. Lanɗo kan si ko majjuɗo, leydi bonay. Si lanɗo kadi woni taafen hum, leydi kadi bonay, parce que gooto teddinta. Ko woni ton ko fof laamoto. Ko woni entourage makko kon fof laamoto. Ko waɗi si lanɗo laqqile ɗen boni, ma o nawni, ma o, haray leydi ndin, on yiyay tun ko yiyon ko lompi kon. Ɗum noon men ittiri ni. Lanɗo on ko tawa mo jogii mirin, so wowli jaɓe, so haɗi acca. Sa kadi mo jogii ganndal, arna ko ɗo yimɓe ɓen hoore majjere. Wallahu, Allah, yu'ti, mo janna, mulkahu, laamu makko ngu, man yasha, wonande on mo muuyi. Wallahu, Allah, wasi'un, ko yaajuɗo dokkal, alimun, annduɗo fodduɗo e muɗum. Wa qala nabi, annabi maɓɓe, inna ayata mulki, alamaande laamagol makko ngol, hina day boot, an ya'tiyakum, ko nde arata e mon, attabutu, keesuwal, fiihi, na e maggal, sakinatun, deeƴere, min rabbikum, wonde ka joom mon. Ngal hewtay tun on fof ɓernde mon ɓutta, tawa on jaɓi Taaluuta. Ɗum ko go'o. Wa baqiyatun, e batte, mimma taraka alu Muusa, ko yimɓe Muusa accuno, wa alu Haruna, ɓeyngu yimɓe Haruna. Tahmiluhul malaa'ika, ta kees on kadi ko malaa'ika rondi. Inna fi dhalika, woni ɗum noon, la ayatan, mu'jiza, ko ɗum woni maande, lakum, wonande in kuntum mu'minin, so laati ko on gonɗinɓe. To keesuuje ɗen na dey ko wiyetee seni jogiiɗe, ko malaa'ika. Ko ɗum waɗde wujjataake. E, sa heɗike ɗo radioji, a tawa fewndo ɗo ko woni directeur pénal ɗen, ko wiyetee seni kon. Falamma fasala Talut, tuma nde Taluta yaltituno bil junudi, wonde e konuuli makko ɗin. Qala, o maaki, inna Allaha, Allah, mubtalikum, o jarribori on, bi naharin, caangol. No ɗon, ayno ɗon ka, caangol wallinaama ɓuuɓungol weelngol, wiyaama wota yaru, annda no ɗon ka. Allah jarribori on caangol, faman shariba minhu, yarɗo e maggol o, fa laysa minni, o tawaaka yam. Wa man lam yat'amhu, kala mo ñaamaali e maggol, puisque ko ngol place ñaametee, fa innahu, on ɗon, minni, ko e an o jeyaa. Illa man igtarafa, si wonaa ñeɗɗo, gurfatan, ñeɗannde wootere, biyadihi, ka junngo makko, hara yaraali ɗum, to ñeɗannde wootere o yara feƴa. Joomiraaɗo, fa sharibu, ɓe yari, minhu, e caangol ngol, illa qalilan, so wonaa seeɗaaɓe, minhum, e maɓɓe. Kon ko yari fof, ɓe wi ɗaati ɗon, yilti ɗon. Piyarɗo o ara e ilan, ɗaatira wa bukawol. Falamma jawazahu, nde o yawtuno, huwa, kanko Talut, walladina ɓe amanu, gonɓe ma'ahu, wonde e makko. Jaluta kadi yaltiti. Qalu, la taqata lana al-yawm, taqa lana en hannde, wol wol en gaynata hannde bi Jaluta, Jaluta junude e koneeli ko woddi ko. En waana ɓe fof. Qala alladina, wi ɓen, yadunnuna, ɓe no felliti, annahum, kamɓe, mulaqullahi, ɓe hawroya e Allah. Ɓe kam no foti, min fi'atin, fedde, qalilatin, fanɗunde, ghalabat, ka fooli, fi'atan, fedde, kasiratan, ɗuɗunde, bi idnillah, e duŋay Allah. Joomiraaɗo gannde maɓɓe ɗen wurti ɓe, tabintini ɓe ɓerɗe ɗen, holli ɓe foolay, wota ɓe hulu. Wallahu ma'a sabirin, Allah no wonde muññotooɓe ɓen. Falamma barazu, nde ɓe feeñannoo, li Jaaluuta, Jaaluuta, junuudi koneeli Jaaluuta ɗin. Qaalu, ɓe, rabbana, Joomi amen, afrigh, wancin, viidu, alayna, e dow amen, sabran, muñal. Wancin, wancinande moolanaande, alfaraag e muñal. Sabu bani Adama muññoto moƴƴa nguleendi. O muññoo ɗonka, o muññoo soppeede e tufeede, so o waawa naatugol e pembe geeri. Wa sabbit, tabintina, aqdamana, teppe amen ɗen, wansurna, jingan men, alal qawmil kafirina, dow yimɓe heeferaaɓe ɓen. Fa hazamuhum, ɓe pooɗi ɓe bi idnillahi, duŋay Allah. Wa qatala Daawud, Daawuda wari Jaalut. Daawuda arino kam armée Taalut. Oɗo ko annabi Daawuda faandaaka tigi tigi. Annabi Daawuda tawi toon, tawi na o annabi taw ko sagata tun kecciɗuɗo. Mo tawa e bataillon o. O waroy Jaaluuta, laamiiɗo heeferaaɓe. Ɓe wi ɓee ɗoo ko Aarabuɓe Palestine ɓe wiyeteeɗo Jaaluuta. Wa ataahu Llaahul mulka, Allah okki annabi Daawuda laamu ngu, wal hikmata e annabiyaagal ngal. O heɓi ɗin non, o heɓi laamu, o woni lanɗo, o woni kadi mo wahyu jippotoo e muuɗum, woni annabaajo. Wa allamahu, Joomiraaɗo anndini mo, mimma yashaa'u, mo ko Allah muuyno anndingol mo. Walawlaa, hara wonaano, daf'ullaahi nnaasi, Allah solnirangol yimɓe ɓen, ba'dahum bi ba'din. Daf'ullaahi nnaasi, hara naa Allah o solnirgol hakkunde yimɓe ɓen, woɓɓe goo gaa e ɓeya. Ani ko desandirgol yimɓe ɓen, yimɓe ɓen. Si yimɓe moƴƴuɓe alaano ko solnana ɓe yimɓe waawaaɓe, yimɓe lo'uɓe. Hanno tooñooɓe gayni fittugol lo'uɓe ɓen. Walawlaa daf'ullaahi nnaasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu, leydi ndin bonayno. Walaakinna Allaaha, ko on ton Allah, du fadlin, ko joom ɓural, ala nnaas, alal aalamiina, dow aduna on fow. Tilka, ɗen aayeeje, aayatullaahi, ko aayeeje Allah ni, natluhaa, meɗen jannga ɗe, alayka, e dow maa, bil haqqi. Yo annde pellet ko e goonga wonɗaa. Parce que a tawanoo ka ko Taaluuta e Jaaluuta e nanngodiri. Wa innaka, tabiti an Muhammadu, laminal mursaliin, ko e nulaaɓe ɓen tawaɗaa. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Tawi goɗɗo feƴƴini ara, sonnaaɓe ɓen anndude feƴƴi, o tawa lebbi e balɗe 10 feƴƴi, tawi fa jooni. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.